nde ko noon nde wiyete kadi ko 19 ko wi ko makka non de jippi fi gawli jumhuri wa qala dahako gorko wiya dahako wi ko madaniyatun wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbu li kasrati ma ishtamalat alayhi min al-ulum wal khayrat o yina la Allah ne yidi ni fe kayre de do simo sabu ko mofte mayre e moddereji e gande o fil hadisi o wi sa'altu onani su'ila aishatun bi ayyi suratin kana yutiru rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal fusimo ne la Allah wadanno witri o wi ka yaqra fil ula o wi safa suma janga kuma jangana arabani de sabbisma rabbikal ala dimmire de buya kaduna tarwirde qul huwallahu mu'awwidatayn wa min jumlati fawaidiha anna al-iksara min tilawati yursul hibya en jaa mujjereji mayre kayre simone de hewde jangude adanne do kala ko jangi borha kala ko reeni borha mujjereji simone de jaa kala ko jangude sada jangane kala ko ndenda hewa borde ko mujjereji mayre jaa lillahi ko inda Allah arrahmani ko inda Allah arrahimi ko inda Allah sabbih isma rabbika sabbih sennu isma rabbika inde jome sennu inde jome al a'la mo ganduda ko taw alladhi on khalaqa taqdo fa sawwa fondi tago mum walladhi on qaddara ko dirdo ko haaji fa hada fewni e ko haaji ko e mojjere mo haaji e mojjinande dum o fewni dum e mojjere mo haaji bonnudo ko fewni e bonande walladhi on akhraja al mar'a jaltindo durirde fa ja'alahu o wadi durirde be caggalde heccide gothaan ko nduwiri o wi ko huda ko ganda ahawa balewo sanugri ko Allah wi min jangan min jangini qur'ana fala tansa ayjita min jangini qur'ana ha ayjita ma'ana la ma sha Allah subhanahu ko Allah haji mumtude hen kunde dum kam hankande ari o paddum don innahu kanko Allah wimo elle Allah wimo ko la ta'jal biha hota hen innaka la datansa awana jijjito fala tatabna saka fa tamtinu alama bil jahri biha fini de qur'ana innahu Allah ya'lamul jahra ma andi ko feni to bange kongol e golle wa ma yakhfa e ko suudi hen mo andi won yassiruka kanko wonen Allah wi minen goni newna no do yusra wanande ko newi sharia l'islam newi do Allah min newnan ma zakkir wajru qur'ana in nafa'ati dhikra so tawi en nafakay wajru qur'ana din wajru qur'ana in nafa'ati dhikra fami hayso haysimbe fo naftarta ko illam tantafi wa illam tanfa'a fa naf'uha kam li ba'di wa damun nafi li ba'di akharana wa naftari kam be ma sanafrad yazakkaru ma wa'churu qur'an man yakhsha mon ganda kulowa Allah wa yatajannabuha wu'izo qur'an wa sai kitadum al asqa malkisat alladhi on malkisat yaslan nara mo en nata jengol al kubra mangol jogordo nadde jengol on kam jagra ko haaje qur'an رسول صلى الله عليه وسلم ما خير بين الأمرين إلا اختار أيسرهما كان لا الله وما داني سمنه de gedi didi so wana o subo ko buri hen nawade kala ko buri nawade dum tan heetude bismillah humma la yamutu fiha sawmayison so naati jeengol o maayata to jeygol fofto wala yahya o wurata ngurdam mojjam ad aflaha malama non man tazakka on labdo limana go zakat marabbihi janti inde jomum e wa habbiri janti inde Allahu akbar salla juli waktu joydi bal qaccuni kambe heferebe tusiruna al hayata ad-dunya e burna ngurdam aduna wal akhiratu al akhirah nani تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة بم تؤثرون الحياة الدنيا لكني كم به فرد يبورنا نقولنا أدنى كوننا والآخرة الآخرة نو خير بول مجد دوا أبغى بول هداد أدنى إن هذا أي قال أي مالنود أون لاب لا تاد الآخرة كريم بول أدنى في الصوف الأولى أنا دفت قدينود أدي بول أنا نمتون هل دين دفت صوف إبراهيم وموسى دفت إبراهيم دفت موسى ننتون وورد عن أبي ذر ومناتي جمع دخلت المسجد
ناتي جماعة رسول صلى الله عليه وسلم بكم إن للمسجد تحية جماعة جوجي تلمنا بما هلكم ونسلمنا لجماعة يا رسول الله قال ركعتان تركعهما در جولا من بما يا رسول الله هل أنزل الله عليك شيئا مما كان في صحف إبراهيم وموسى وبيوم بلونك الله جبني أيوة هون دفت عن موسى دفت مثلا عن إبراهيم قال يا أبا ذر اقرأ قد أفلح من تزكى وذكر ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا فجنجل ما يلوم ما عندهم من جنجنا قلت يا رسول الله فما كان في صحف موسى قوة دفت موسى ونهم كإبران وتسكياج كيف فوف وتسكياج سن ونهم كمبر هوا جننا دماء ده هل نبل ترتو ونهم كمبر هوا جننا ده كناتو وجينغول نجدير بڑا هوا ewa gandude aduna yi aduna en aduna wayni holno hubbidorto e aduna boda hawa jananaado hoddiro holno tikkirta boda hawa jananaado hasbore no wasirta gollude dum do woni mbimi kadi Abu Zar kadi wi ya Rasulullah fama kana fi suhuf Ibrahim defter Ibrahim on ko wonno ton o wonto go tindi ko den ko ayyuhal malikul musallidi e ma lamdo jokkale dole al mubtali anani de jarri porado al mawrur qamtado inni lam ab askari tajma ad-dunya ba'da min lirani ma handindi nana aduna yoga hen e yoga walakin ba'astuka li tarudda anni da'watal mazlum nenir mami ko ha lutta am to nyangi kala to nyaado fa inni la aruddaha walaw kana min fami kafir so tawi neddo toñi kam nurtata to nyangi haso kefero sa toñi dum so wuldi mama tan mi wadat wa kana fiha amsalu en hen tindi wa alal aqil ay yakuna lahu sa'atun o wi en hen o mo wiaton kanko Allah e deftere Ibrahima wi o wi ajjon fur jogade o yunaji fihi rabbahu taw mo gondindira joom makko wa sa'atun yufakkiru fiha fi sunillahi azza wa jalla o jogo masalan o miijo hen golle Allah o jogo o mo yewa hen e haajuji makko ko en nyamde en yarde en jogi o wi en waddi kaddilde kadi nde Allah yakuna dami an illa fi salasin o ro daminu so wana e gede tati o dum tazawwudun li mi'adihi o ƴeewa masalan ko kongol nafowol ngol omo yoɓoro fewde ruttorde makko wa marmatun lima ashin o ƴeewa masalan en mbuuɗu omo ɗaɓɓa pour ngurdam wa lazzatun fi ghayri maharamin o ƴeewa dakamme tawi wona ko harmi kadi ƴeewa joom suudu makko wa alal aqil ka ay yakuna basiran o wi en waɗɗi kadi joom haqqille o wona jiyowo bi zamanihi aduna makko o anda mukbilan ala sha'anihi o huccita e alhaali mum hafidan lisani o reena ɗemgal makko huccita e alhaali makko o reena ɗemgal makko wa man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu so neɗɗo nani limti masalan haala mum e golle mum famdata haala mum de illa fima ya'nihi so wona ko toɗɗake fof o haalta kala kene moƴƴina ngurnam o golla kala kene moƴƴina ngurnam makko hakkude makko e Allah o golla suratul ghashiyati simore nde ko non wiete makkiyatun aaje de ko nogas e jeegom bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi hal ataka hadisul ghashiyati allawi arema yewtere nde ganduda ko anani darga ghashiyati ko darga nyalama kippowo li annaha taghshal khalaiqa bi ahwaliha ne wonno nyalama o ko mo hippa tagoje de e pudhuli makko wujuhun yawma idhin jesi nyalama darga yara khashi'atun ko koyde amilatun golloje nasibatun tampude won hen jeese de jeeda ko jom tampere ko tampoje tan ene bada ceenuje gejjelle tasla de ene naata naran anani tasla naran e ene naata jeengol hamiyatan gulgol jeese de tusqa de jarne min aynin e sewnde aniyatin wulde laysarahum alana be da'amun nyamde ton illa min dari'in sawana lekki weteni lekki nganda hay daba goto nyamata dum won webi dum ko simmi hay daba goto nyamata dum so wana neddo nyamata dum fa fo daba nyama o kelde dum ko simmi tan andi simmi joni wattake galle sa yi ngesa simmi joni min janno dum matam do ko hay wattake galle hay huude aratan jawdi baba hay sara baba naatite so naati nyamata so rawami naati nyamata so wana sofa hen ben neddo tan huutorto dum ala Abu Darda o winon lekki kiido
الحسن ببي إن الله تعالى يرسل على أهل النار الجوع ويسيم بيناتي جينغول الله ورتر مبه كو ويته هيك الله ورتر مبه هيك حتى يعدل انهم ما هم فيه العذاب هاي هيك غي فوتا مبه لفتده ngone doomde هيك غي حكيمو متود ها wayen mabbe lettede be gonde doomde fa yastaghithuna bi Allah min mayi hek wallu min fa yaghasuna be fabare bidari kilek onon kido leki zu ghussatin ko jomiraki deddere deddade fa yaghsuna fi bi jomu yarat nyama leki deddo fa anani fa yadhkuruna annahum kanu yujizuna al-ghusas fi ad-dunya bil ma'i be ciftara non aywa be ciftara wonde sebe deddino mo to aduna ko ndiyam be tellinarno deddere ne be ciftara dum on sa fa yastasquna be biya Allah emin jidi yardede Allah emin jidi yarde min ko min dendide fa ya'disuhum Allah dum dinabe alfa sanatin kaso ujina hitande be dum bimi be kaydar ha heege nge fata mabbe e jeygol no jeygol wayni no heege nge wayre mabbe e bi Allah min kaydi min tampi Allah aduna be kiile kibe nyaam be deddo se be deddi man be ciftora to aduna de se nedde deddinoma yaranno ko ndem tellinir deddere mum be Allah dum dina be hitande do dubu ujunere be domda ha dum ka bona kadi ha dum ka bona summa yaskuna min aniyatin be jarne min ayninaani ne sewde wunde la hani atan wala mari atan wana welde wala nabide fa idha adnahu min wujuhim saballini jesan be sewde netan ay salaha juludu wujuhim tan berde tan guri jesede nyorto damwol hutterteni wa shawwaha tan ndiyam guldam dan bendina yeso ngo fa idha wasala budunahum so ndiyam dam yettima deedi be tan kada ha taje ko wonno der deedi ko fof yalta hay bowa huwa yastaghisu yughasu imma in kal muhri yaswi al wujuh bi sarab wa sar mustafaqan ɗum moƴƴi ɗum wani noon wujuhun je anani Allah wi laysa lahum alanaɓe ɗa'amun ñamde illa min dari'in so wona lekkini weeni la yusminu kiiɗo noon faynata wala yughni nafata min ju'ine heege Allah wi wujuhun jeete yawma idin on ñalama noon na'imatun ko nemiɗi li sa'iha sabu golle mumen aduna ga radiyatun jarlaɗe to laakara fi jannatin e aljanna mo ganduɗa ariyatin towɗo la yasma'u fiha kanko neɗɗo naabɗo toon wonanata toon laaqiyatun wiyete mere haala fiha ene toon aynun sewne jariyatun ɗe ganduɗa ko dogore fiha ene toon sururun daɗɗeteje ɗe ganduɗa marfu'atun ɓamtaɗe ɗe ganduɗa ko towɗe ko akwabune koppuuje mawdu'atun ɗe ganduɗa ko pawaji ballinaɗi e dow masalan powle fuɗata jara wona maarigu e tallaji masfufa ɗum baɗaɗi sappeji fasara biji e darabuji maɓe susatun ɗi ganduɗa ko bertaɗi Allah wi afala yanzuruna beele kamɓe makkanaɓe ɓe darata ɓe jiya ɓe tesko ilal ibili fewde e geloɗi kayfa khuliqat no tagira yoɓe ƴeew ngeloba no tagira ira neɗɗo ƴewta ngeloba ko ɓuɗɗum hawnade ala o wi li kasrati manafi'iha saabu hewde nafoje mum ka akliha lahmiha wayno kew mum ne ñaame ko shurbi labniha ko sam mum ne yare wal hamlu alayha e waɗɗade hen kadi o rukubiha anani e rimdude hen e waɗɗade hen wa tanaqqulu alayha e ebbude ngeloba ilal biladil ba'idati fewde leyɗele goɗɗuɗe wa ayshuha bi ayyi nabatin akalatu wiyama nguura ngeloba kala fuɗi ene ñaama ka sajari wa suuki anani de koyɗe leɗɗe en jiye en fof kañum wonda ko ñokortan wa sabruha kadi alal adati wiyama ngeloba ne muña ɗomka fodde balɗe sappo tawa yarani fa aktara walla ko ɓuuri ɗon hewde fa ɗawa iyatiha e ɗoftogol mum liman qaada wonande ɗo woɗum ngeloba kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗofto kañum kadi ata watta piti kañum kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗoftoto walaw sagiran hay soko cukali so ɗowi ɗum tawi ha wono huuduha ngeloba giddugol mum o yiya tawa barikatun tawane jusi bil ahmali sagilati dimne teddude wala tuusi man waɗi athu hirijliha ngeloba yaɓɓata on mo ganduɗa anani jaɓɓude koyngal muɗum o anani o tata asaru bis sawti alhasani ngeloba kadi ene battina e sawtu belɗo ma ghilzi akbadiha wonde tekkude keñe mum wala shay'a min al hayawanati jama'a hadhihi al ashiya ala hunde yo hunde e poñkon dendindi ɗeɗo gueɗe gayraha ko wona ngeloba woni kawniha afdalu ma endal arabi te wonno ngeloba dendano ko arabe ɓe fof jogi ko ngeloba ɓuuri moƴƴude jaaluha diyata ƴatti ɗum tagi kala baraɗo ɓe mbiya ɗum ɗo woni iddiye muɗum woni ibilu ismu jammu on wiyama ko geloɗi woni ibilu geloɗi wiya abaru jamu taksir
الذي ونني أفلا ينظرون بل بنجيتا إلى الإبل فيودي جلودي كيف خلق أنه تجرى وإلى السماء فيودي أسمان كيف رفع أنه بمترى وإلى الجبال فيودي كاج كيف نسب أنه درنرى وإلى الأرض فيودي ليدي كيف سودي أنه برترى يبجيب فيستدلون بها على قدرة الله بتندين رول بحتى الله ساجيب دوما ما عند الله فذكر ميجو أنني والله فذكر ستين أنا ما جاء الله إذا لله جبوسن باغو حتى الله إنما أنت مذكر أي أنك ميكا باجو تورسم لست عليهم على تاكي دوم بمسيدرين كاباونو أنا واونتا إذا فيا واجب إلا من تولى سوانا أن دمكتي دغالي مناف وكفر يدي القرآن أن فيعذبه الله ما الله نكتم العذاب التي الأكبر موت توين يدي القرآن أورني مثلا القرآن ما الله نكتم ويأدون لتم الله خركت إن إلينا أي كفيو دي أمن إيابه من دتقول مب مرتك دي إن علينا ويدو هدر أمن حسابه من جب مب من قبطانهم أبدا هاتي سورة الفجر سموارا دي كنون دي مكية ko madina jippi ayide non ko capante bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah allahi wal fajr mi wondi fajri kala nyalawma wala yalin e jammaji asrin sap allahi mi wondiri fajri kala nyalawma mi wondiri jammaji sappo taske di washafi mi wondiri gorko anani de e debbo mi wondiri gorko mi wondiri debbo wal watri mi wondiri gotel kono witri masalan anani والليل من وذري جمع إذا يسري ستوي فوتشتي هل في ذلك يتي إنين دي وونور قسمون وونور لزي هجرين وانان دي جمع حقل هل بلن جوغي وونور قرن دي دومونتي اللي جواب القسمون لا تعذبون يا كفار مكر وذري الله يدو غونو دي بوب مو ان لفت اونن هيفره بمكر ألم ترى بلا أن محمد كيف فعل ربك هل نجوم ويدرنو في آدين قلتو لنل إرما في آدين إرما قل لنل بيتنو بلا أندانو الله ويدرنو قلتو لنل بلا إيان ياما إرما نو أموني لسلي أموني كتانم aadu o non jibinnu ko us jibinnu ko irama e yo ko tanum aadu e fami yimɓe ko aadu bun us bun irama bun sama bun nuhu alayhi salam leñol ngol innira ko taniɓe ko asa kanko aadu o wuuri ko duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi o wuuri ورزق من سلبه 4000 ولد ويام جبني ujunnaje nay bidde kanko o kuda watazawwaja alfa imra'atin warisiku ujunere debbo wa mata kafira no may umun kefe alasam alasam ko bon avami ujunnaje nay biddo jibini o wuri ko duubu ujunere duubi temedde ɗiɗi warisi rewu ujunere o may umun kefe kat waddo dañan ɗum woni noon bi aadin irama ngol ɗo leñol zatil imadi joomirawol darɗe ɗe ngannduɗaa ko juuɗe wiyama darde goto maɓɓe ne woni a temennayyi diram allatino ngol leñol ngol ngannduɗaa lam yuhlaqa tagaka mislu ha yeru mum fil biladi e leyɗele to banggue doole hay goto tagaka e banggue doole e leyɗele poɗɗo e ngol ɗo leñol on ala kalanɗo ndimɓe o so yalti on kalano ko mbiyanɗo ɗen woni allatino ngol leñol lam yuhlaq ngol ganduɗa meeɗani tagede mitdu ha yoru mum fil biladi e leyɗele to banggue doole e sembeji wa samuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓen jaabu taƴannoɓe a sahra kaaƴe ene koɗa hen andi aad omo joguino ɓiɓɓe ɗiɗo hen goto wiyete ko saddad oya ko shadid oya ko saddad buna aad oya ko shadid buna aad en mbi noon aadi o wori duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi omo jibini ujunnaje nayyi ɓiɗɗo mbiɗen eyyi joni noon o jibini shadid kadi e saddad ɓeɗo woni ronɓe mo e laamu
shadid kanko oɗo Shaddad bun Aad oɗo Aad o laaminoma aduna o fof nde o mayde ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓeɗo lomtimo Shadid e Shaddad caggal ɗum Shadid o mayi heddi Shaddad o laami aduna o fof nde o laamino aduna o fof omo heewi janngude defte kanko Shaddad o yiye defte he noon alhaali aljanna e sifaji muɗum ceesiyago makko e bandiyago makko noddimo kanko ne maade galle aljanna aduna o mahi galle o noddi maçonŋoɓe ene jiiɗanoma galle o ene mahanamo galle fodde 50 ujunere maçon ene maha en temps pornoji mahanimo on haalniɓe dendagal leyɗele ɗe fof kala joguiɗo kanŋe yo addu waɗi kuɓeje kanŋe kala ko miƴƴata no waɗe o galle o duuɓi temetete ne mahe gasani joni noon galle o nana e aduna he ha subaka hande o mane e aduna nana sallah sallam noon haalti qissa o nelaaɗo wi yiyata galle o e aduna tan ko gooto oyo ko Abdullah ibnu Qilabata noon wiyete on ɗon wonata sababu jiigol mum o yiiloto ko ngeloba mum sene yiilo ngelo mum rewa yatana naata e galle he sikka ko aljanna nde o rewi yaade haw naata e galle o yii ɗum o ƴeewi galle o no wayi ni o yii tiwoji ɗi o yii geɗe ɗe o yii ɗum ɗo o yiyani hay gooto o waafi silaɓe makko o naati nder galle to o yiili e nder galle he kuɓeje ko wuro no wurno o yiyani hay goto o yii ndiyam ne doga sardiŋaji ɓesnoje ne mbayno leydi sardiŋaji ne mbayno leydi caalini doga dartata o wi yata wona aljanna o yeyni o tinani ilma ko jolni yata wona aljanna o itte kanŋe kom ko wawi o rondi o saawi o yehi nde wari ha nder iraqe he o holliri noon ko yii ko haala ka yanoye on saha Muawiyatu kañum wonno on saha amiral mu'minina kañum lomtino haala ka yane muɗum Muawiyatu noon noddimo namdimo alhaali ko wi ko o haalan ɗum no haalirni ha gasi eno yii galle o ni o haali mo awiyata nele goɗɗo on ne ko Kaabu wiyete ko bawɗo jangde kanɗo o nele mum ari o wi Kaabu mbiɗo namdima beele galle ene aduna he galle aljanna beele nana e aduna he o wi aha galle Shaddad bun Aad o yi o galle holde o haali noon galle o no marani e ko addinowaji o maade issa o haali noon ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haalno wi gorko jiyowo galle o ko koroɗo ndo ko neɗɗo sokkola ko dabɓo way ko mum waɗi mbaalu keeji mum kiri waɗi mbaalu debbo jiyowo o ko neɗɗo sokkola wona boɗejo coy wona ɓalejo kurum ko neɗɗo sokkola jillodir ɗum mboɗi woɗi e ɗum ɗo o sokkola tan o haali sifa neɗɗo o fof no wayata ni o yeccitino o yi Abdullah ibnu Gilabata o yi wallahi ko oɗo wonno o no nela sifrini ko oɗo o yi ko oɗo kay yi galle o galle o noon nanayi aduna he woni wiyoɓe galle o yiiloto ko ɗum haɗimo yiyede woni wiɓe ala galle o koɗo wonno ɗon ha joni ko ɗon tan woni koye nder kam Yaman kam hakkude Yaman e Irak ɗon galle o woni kono hay goto yiyata galle o ko Allah wumni galle o satellite nane aduna e Amérique naɓe mbiya hunde fof ne gandi kono ganda galle o nane aduna kamɓe meeɗa yiidemo wona e galle mona Allah jaɓani hay goto yiya ɗum woni wa samuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓen jaabu taƴannoɓe a sahra kaaƴe mbaɗa ɗum cuuɗi bilwaadi e caangol no wiye waadil ɓura o firawna oɗone kadi jangto mo oɗo zil awtaadi joom penɓe peŋannoɗo yimɓe ene wara ɗumen ɓeɗo allazina no ɓe e feɗeɓe ɗagaw ɓe ganduɗa ko bewɓe fil bilade e leyɗele fa aksaru fiha ɓe kebbine leyɗe alfasada bonandeji fa sabba alayhim rabbuka waaji e mabɓe dow joome sawda azabin façon-ŋaji lefte Allah waaji e mabɓe façon-ŋaji lefte inna rabbaka joome noon no bil mirsadi koye tomborde woni Allah woni tombotoɗo golle neɗɗo wala yafutu min han shay'un hay hunde fatata ko en Allah li jazihim alayha pour yoɓa ɗum hay hunde suudata ko en Allah fof ne ndara dimi anani fa ammal insanu so tawi ko neɗɗanke noon faamide wiyama kamɓe leñol sammuda ngol ɓe mahi ujunere e temedde jeeɗiɗi wuuro fofo ko kaaƴ woni ujunnaji jeeɗiɗi wuuro kaaƴ fof ɓe mahi koye waadide ɓura noon ko wuuro pour ngo ɓalli ko Madina kono ko banggue Sam
joome noon koye tomborde woni Allah o wi inna allaha la yanzuru ila suwarikum Allah narata mbadiji mon wa amwalikum darata jawɗele mon walakin yanzuru ila qulubikum Allah darata ene ɗay hunde so wona ɓernde ma tan so ɓernde moƴƴi ganda omo darma so ɓernde ma boni ganda kam omo darma Allah ala ko darata e neɗɗo ala fof ko mbawɗa ñantade hawa yooɗa so wona ɗum so ɓernde ma yooɗi noon ko fof ene yooɗi بمعنى إن الله لا يرضى من عباده إلا الطاعة والإخلاص الله على كو ولتي اجيار موسى وانا دفتات سو وانا لبنت دum tan woni ko Allah yide nen o heddi ko ala haaju fa amma al insanu fala yaltafitu li dhalika neddo no yecita ko dum li kawnihi madbu'an ala khilafati wa inna ma yaltafitu lil ajili neddo yitan ko aduna faami neddo ko aduna tan jogi haaju kono non Allah non ala e neddo haaju so wala ko biwami ko tan woni inna rabbaka jawamela bil mirsadi Allah woni koye tomborde Allah kadim koye tomborde tan woni ene fadi ha neddo ara fa amma al insanu so tawi ko kefere non idha mabtalahu rabbuhu so tawi jomma ko jarribori mamamo fa akramahu teddinirimo jawdi e ko wana dum wana amahu rokkimo neema fa yaqulu o wana wiide rabbi jomde akramani teddini kam wa amma idha mabtalahu satawi jarribi mamumo satawi jomma ana jarribi mamumo fa qadara alayhi rizqahu Allah bittine makko arziki mudum Allah bittine makko arziki makko o dañata haydara fa yaqulu o wana wiide rabbi jomde ahanani koyni kam so Allah jarribi mamumo rokkimo jawdi ha heewi o wi Allah teddinimo so Allah jarri bori mama mo hoynimo ndo wadi mo bas o wi Allah hoynimo e wono non kala Allah wi laysa al ikramu bil ghina wana jogade ngadu woni jogade teddugal neddo jogo ngalu taw koydo wal ihanatu bil faqri wana wonde bas woni wonde koydo ko inna ma huwa bid'ati neddo teddirta ko rewde Allah neddo hoyirta ko wofde Allah kala gofdo Allah haysa jogi men qaruna an ka koydo tan kala tawo Allah hayso ka jeli so dade nyama an ka teddudo nde wonno ko dum woni ko ala da haaj bal atuni la yukrimuna al yatima kambe heferebe be teddinani al yatima be mojjanta dum wala yahudduna be kirjinta ko e mabbe be kirjinta goddo ala da'ami en nyamminde al miskin allawi wa takuluna tira e be nyama don teri jawdi don tendi e be nyama dum akalan nyamande lamman sattunde allawi wa yuhibbuna al mara e be jida jawdi ubban gilli jamman kewdi be nafqata kala guftoka allawi idha dukkatil ardu satawi leydi ndi dillinama dakkan e dillugol ko wonno e dow leydi yirbinama kaaje de yirbinama fofo dillinama wa jaa rabbuka yamirore joome ari wal malaku malaikaji ngari ene badi saffan ene badi sappeji nyane daranga nyane hende woji a yawma idin nyane hen so tawi addama bi jahannama jeygol jahannama ngol addama e ngol wadi masalan capande jeedi boggol kala hen boggol capande jeedi ujunere masalan malaika nangar dum Allah wi yawma idin nyane hen de yatazakkaru insanu nyane hen kefeero micco nyane hen say mijo nyane hen neddo badanno ko boni siftora Allah wi wa anna lahu zikra holno wodirantamo ciftorgol tawde ko ton ko nafata so tawi ko ma ya jiya jeygol ni ciftora Allah tarda da toro tarangan bi toro tar tardi ويد آية أودو جيبي وجيء يوم إذن بجهنم ñande oɗo aya jippi ñande hen nelaɗo Allah jangi e yeeso sahabaɓe aya o yeeso makko wayli kanko nelaɗo Allah o urifa fi wajhi yimɓe fof ƴeewi yeeso ngo tawi ne ɓawliri wi kurum ha tastadda ala sahabi no yeeso ngo ɓawliri ni ɗum muusi sahabaɓe caggal ɗum o wi jibrilu jangani kam joni kalla ida dukkatil ardu dakkan وجاء ربك والملك صفا وجيء يوم إذن بجهنم سيدنا علي بن رسول صلى الله عليه وسلم
holno jahannama addirte o wi jahannama addirte kene waɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere ɓoggol kala heen ɓoggol capanɗe jeeɗiɗi ujunere maleyka ndatar ɗum kono jeygu ngol wonay folde ene liɓaɓe o wi so tawi ngol woppama mangol sum dendagal tagore wonde ɗo nde fof caggal ɗum mi faye maggol somi faye maggol ngol wiyami maali wala ka ya mouhammad hol min hol an fa inna allaha qad harrama lahamuka alayya allah harmini tewma e am inna allaha harrama lahamaka alayya allah harmini tewma e am fala yabqa ahadun illa qala nafsi nafsi ɗon noon hankkadi goo fof way heelew bane waɗi min de mi boram goo fof no wiide min de mi borama goo fof ko min tan de woyam yo goo fof ɗum wiyata so wona nelaɗo allah nelaɗo noon ñere hen kañum ne wiya ya rabbi ummati leñolam no kanko mo andi kanko ko dad kanko mo andi ko dad ɓe ganda ɓe noon asakkula ɗum woni boyo o wi yawma idin on ñalawma noon yatazakkaru l insanu kefeero siftirande ko welsiriyo wa anna lahu zicra holno wodirantamo ciftorgol yaqulu o waɗay wiide ya laytani hananino mi qaddamtu mi ardinino moƴƴere li hayati e gurdamam ɗam allah wi fa yawma idin ñande hen nde la yu'azibu azabahu ala leptowo yeru lepte allah ahadun hay goto leptata lepte allah ɗe hay goto tottata mbimi hay goto tottata lepte ɗe kanko tan noonne wala yusigu wasaqahu ahadun wala yusigu holnata wasaqahu woni tongata wala yusigu tongata wasaqahu tongi makko ɗi ahadun hay goto nenen ko kanko tan tongata ala mo tottata ala tongowo hono no tongirte ni ala leptowo hono no leptirte ni on ala يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس إيه ما فتان المطمئنة نغندو داكو هوليندو نغندو داكو هبينديندو نغندو داكو جولدو الله ويدو ارجئي رتو إلى ربك فيودي جومه ستوي ندو أو إنمايا تودي كو جولدو fittanu wiyete ko irji'i ila rabbiki Abdullahi ibn Umar o wi so tawi maccuɗo Allah julɗo ene maaya walla korɗo Allah julɗo ene maaya Allah neldanmo malaikaji ɗiɗi o addata ɓe gaddara pom o ko pom aljanna pom o kanko gonɗo e maayde o urnine pom o so urninama pom o tan o maaya Allah noon malaikaji mbiyamo mbiya fittano yaltu ila rawhin wa rayhanin yaltu peewa to uureteeri peewa to foftere wa rabbuki anki radin joomene welama on saha fittandu yalta e ndu uuri no comme uurongol lati sa ƴetti lati a waɗe hinere ma no wayta ni noon ruhu o wayta uurte malaikaji tello e bangeji asaman gona e wiide won fittandu laamdu won tergal uurgal ummima leydi fayode dow asaman fala tamurru bi babin illa futiha laha o wi fittandu wirtata ko damal so wona uddite wona wirtata ko malaika so wona duwonondu hatta yuta biha arrahman handu addane Allah tabaraka wa taala no sujjana Allah wiya Mika'ilu nawduɗo fittandu wandu to pittali julɓe ngoni to on saha kanko mayɗo ɗaɓri makko ki yañe fadde capanɗe jeeɗiɗira jaajiki e juuteki on kandi mbayano gonɗo e wuro ni on kandi wona hendunde nata pam yo ɓan so tawi wonko joguino e qur'ana no foti fof ɗum wonata annore makko so ala ko o joguino e qur'ana Allah waɗanam toon annore fonde no nangi ni e qabri makko ay nangi way adun ni non wayata e qabri makko o ɗanono jomajo ɗanorto ni ala pindinowo ɗum so wona ɓurɗo yidde ɗum so tawi kefere kadi ko so maayi han kanti o wi Allah neldanmo malaikaji ɗiɗi ewa addanamo koltu ko ganduɗa ɓurgu lubde ɓurgu ñaadde e kala ko ñaaƴi on saha malaika o wiyamo yaltin fittanu ma jasnu fittanu lumdu fittanu bondu yaltu fewde jahannama e lepte musde on saha yaltu joomene tikkanma faami hen gande moƴƴani ma to
woni ya ayyatuha nafsu ehe ma fittando irji'i almutma'innatu huɓindindu ndu ganduɗa ko julndu irji'i ila rabbiki rutto fewde joome radiyatan aɗa wela ko Allah rokkuma e moƴƴere mardiyatan ka welandu to Allah e golle ma ko golluɗa Allah ne wela fadkhuli naat fi ibadi e dendagal jiyaɓam moƴƴuɗo wadkhuli naat jannati aljannam fitandu Allah wenu noon suratul baladi simore nde ko noon ndi wiyete makka ne jippi ayde ɗe ko nogas bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi la uqsimu mi wondiri bi hadal baladi ngoɗo wuro makka wa antano an muhammad noon hillun ka daktinɗo bi hadal baladi ngoɗo wuro ey bi an yuhilla laka a daktinanama wuro ngo fatuqatila fihi aɗa haaɓe hen mi yamirima wa walidin allah wi mi wondiri jinnaɗo hono baba adama wa ma walada e kala ko o jogori jibinde mi wondiri ɗum jawabul qasami o laqad khalaqna al insana allah wi wallahi ɗeɗo gondoje pop ko min tagi neɗɗanke fi kabadine tampere wallahi min tagi neɗɗo tan koye tampere ko ari neɗɗo ne sippira fof caggal ndi jibina ko taƴede wuddu ndu haɓɓe so ɓenni ɗon o sippiray muynugol so jooɗima ñalawma kurɗo o muynani tan o mayat caggal ɗum o sippiray purgol ñiiƴe jaggo ɗum ɗon ñiiƴe so ɗon ɓenni o sippiray dillugol ɗemgal so ɗon ɓenni o sippiray ento ɓuri musde hay fiyeede so ɗum ɓenni o sippiray duhade o sippiray muusuji o sippiray sunnuji so ɗum ɓenni o sippiray ceerno e jawlogol mum o sippiray ceerno e neegol mum o sippiray ceerno e siyas mum o sippiray ceerno e kulol mum so ɗum ɓenni o sippiray alhaali yidde resde so ɗum ɓenni e heñade e resde so ɗum ɓenni o sippiray e dañde ɓesngu e dañde ko liggonte e dañde jawdi so ɗum ɓenni o sippira e maade galleji e maade kuɓeje so ɗum ɓenni nayowu ara e koppi muusoji ngara e makko koyɗe muusoje ngara e makko hankanti ko ganduɗa a wawa limtude ɗo ko eno kelu hoore en ñiiƴe muusoje en guite muusɗe en guite gumɗe en fof ngara e makko so ɗum ɓenni kadi e sunduji ñamale bone ñamale kadi ara e makko o sippira caɗele jawdi o sippira caɗele fittadu koyno fiyede en sokede en kala ñalawma garɗo wonko sippirta so ɗum ɓenni mayde nana yeeso o maya so maayi kadi haɗani ɗon o waɗe e gabri leydi pawe dow makko tuufeje pawe dow makko leɗɗe pawe dow makko bandi kadi ɓiɓɓe makko e miñi en goppamo ɗon jaaha woppide yeewen so ɗum ɓenni maleykaji ɗiɗi ngara e makko munkari e nakir ene namdo alhaali makko holko o jogui ha ganda so ɗum ɓenni ɗabriki ɓittamo ha o ɗeɓa dajjitade leydi ndi arta e makko ɓittamo ha porkode naggamo so ɗum ɓenni niɓɓere ɗabri kadi noon ɗon ko bone so ɗum ɓenni ummital o daro yeeso Allah o hasbe so Allah ñawanimo moƴƴere o faya aljanna o fofto hankante so wonno woni so tawi wonno alhaali way kadi tampere jokko wonata jeygol ko ni dey neɗɗo tagira woni ko Allah wi laqad khalaqna al insana fi kabadin wallahi min taggi neɗɗo koye tampere kanko fof ko tampere gurdam makko mum ko tampere ha o maaya so wona o nata aljanna foftere ala Allah wi aya hasabul insanu bele sikkan neɗɗo
mo jangono den hecci hanki abul asad ibn kildata bina ko jom dole o kany way malaikaji Allah wi bele o sikkar an ko woni fi lan yaqdira alayhi ahad hay goto ala ko wawe makko dum sikkar wallahu non qadirun alayhi Allah ka won ko wawe makko yaqulu mo heewi do mo waso wi ahalaktu malal lubadan mi halki e dow anje muhammad jawdi kewdi mbodo rokka yimbe yo ballam anje muhammad Allah wi ay hasabu bele o sikkar an ko woni fi lam yarahu ahad ma o sikkar ko hay goto yiyani mo fima anfaqahu aha ko bo nafqara ko e andude ko nafqara ko no foti o sikkar ko hay goto anda dum wallahu non alimun bi qadrihi Allah en andi fodde ko nafqi ko Allah wi odo kangal alam naja allahu mbele min badanano mo aynayni gite didi walisanan e demgal wa shafatayni e toni didi mbele min badanano mudum kanko yaqulu fil hadith Allah nabi yabna adama an bi adama inna za'aka lisanaka fima harramtu alayka faqad a'intuka alayhi Allah wi so demgal mangal fodondiri e ma ko karminmi e ma haalde so demgal ngal wiine haala dum Allah wi mi wallima gede didi mi wallima ñiide artir mi wallima toni artir a haalata sa yidi haalde ko boni a artiri ñiide ma a artiri toni ma aɗa jogori haalde Allah wi mi wallima e ɗum Allah wi so gite ma mbi ene ndaara ko karmin me ma mi wallirima kadi gede ɗiɗi gite ɗiɗi ɗum to ñamamboji ɗi gartira nde ɗum o nguga nguru les ngu e nguru dow mumɓa gite a jogori yiite so tawi yiitere ma wi no holluma ko harmi mubɓo gite ƴeewa sa yiya sa yiite ngo a wela wa inna za'aka farjuka ila ba'di ma harramtu alayka so farji ma yidi wadde ko boni Allah wi mi wallima jaggo tuba ma ndu hoda sa duima tuba walla haddi ma wudar ma do ko boni watta Allah mi wallima de gel kala ko badda an wela Allah wi alam naja Allahu mbele min badanano neddanke aynayni gite didi walisanan e demgal wa shafatayni e toni didi wa hadainahu min pewnanimo min peññinanimo an najadayni laabi ɗiɗi laawol moƴƴere e laawol bonande kono noon falaqtahamal agabata o yawtani ko wiyete agabata ko hayre o yawtani yani o waɗani ko wiya ɗum firti falaqtahamal agabata o yawtani nde hayre maana o waɗani ko wiya ko o waɗani ɗum wa ma adraka noon mi andinanima an muhammadu mal agabatu ko woni agabatu mi haalnanima a anda ko firti agabatu e lewwi nelaɗo Allah a anda ko firti agabatu tan Allah noon ne haalnam ko firtata agabatu o wi agabatu firta ko fakku ragabati ko hoɓɓidde dande miskino Allah maccuɗo mo kalfuɗa jaafoɗa ɗum jaha ɗum koye agabatu jeeya aw ida amunu fi yawmin walla ñamminde ñalawma gooto zi masghabatin neɗɗo mo ganduɗa ko joom heege tawa kadi yatiman ko alyatimu za maqrabatin joom jiidigal aɗa jogii jawdi awaɗo ko miskino Allah ko alyatimu te onon jiidi ñamminamo baraji mum Allah andi tolni hay goto anda en kaalino hanki tan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kala ñamminɗo neɗɗo longere wotere ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere longere wotere ñamminde miskino Allah ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere deke en gandi jaati geɓe men ɓe kam kañumen kam kalta kaadi ñande kala ni ñammina en longe wana wotere kadi ko longe ha heewa
be kam an ganda jumaaji men do tolni njaari nyamino almudo kam anda jumaaji mum do tolno on kam Allah andi jumaaji mum telni taade ko te kadi ko miskina Allah te kadi a nyaminirande wodo jiidi andani ti jeya ka Allah hambadirda hay hunde a wadira anda ta jeya anda ummi yobani ma ada nyamina ada yarna ada minaki mum kada hayda so tawiti ni ma arti wada ko hukuma seeda so tinake ayda an kam ka ha o kay kam dañi moƴƴere ala ko haali kadi ko miskino kadi ko alyetimu kadi ko bande ɗum woni fakkura gabatin mo Allah wi o aw miskinan walla o wana bande ni kono ko miskino o wana alyetimu ni kono ko miskino za matarabatin jom basal ko miskino jom basal mo ganda jungo mum koko takke leydi haydara ala summa kana retti kadi oɗo o laati mo ñamminɗa o laati kadi min alladina amanu o jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinnoɓe Allah watawasaw ɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e muñal e ɗoftare Allah e muñal e wasde wofde Allah kanko ñamminowo miskino o ñamminɗo miskino o summa kana min alladina retti o laati kanko oɗo o jeeya koye ɓen amanu gonɗinɓe Allah ko julɗo kadi ñamminowo kadi ko julɗo wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e munji wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bil marhamati e yurmodirde aha Allah wi ulaika sifiɓe ɗiɗo sifaji ɓe dañɓe ndeɗo moƴƴere ɓeɗo ashabul maymanati ɓeɗo goni ñande yawmal qiyamati rewoɓe banggue ñaamo ene pay aljanna yo Allah wattu ene ɓen walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe bi ayatina e ayeje amen yedduɓe qur'ana yedduɓe ko qur'ana wi yo waɗe yedduɓe qur'ana sali ɓeɗo hum kañum ɓeɗo ashabul mash'amati ɓe goni yimɓe bedda bange nano alayhim koye ɓeɗo narun jeygol musadatun ombagol koye ɓeɗo jeygol omboto alayhim wone mabɓe narun jeygol musadatun ngol ene ombe jeygol coketegol ɓe mbaɗe e nder kuɓe nder bakane ɗe ko jeygol bakane ɗe gudde ɓe nanne toon ɗe ombe kamɓe pop ɓe nanne to jeygol to eywa ɓe gonta yaltu te hendu natata toon wamma natta toon ko boneta suratu wash-shams makkiyatun aaƴa ko 15 bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wash-shamsi mi wodiri nange waduha e leer mum wal qamari mi wodiri lewru idha talaha so tawiri wi e nange so nange muti e lewru jellitimo wanna heeri Allah wi mi wodiri nyalawma idha jallaha so tawi ɓamtima hen wallayli Allah wi mi wodiri jamma idha yaghshaha so tawi hippi jamma so hippi nyalawma nibbere mum was-samaa'i Allah wi mi wodiri asaman wama banaha e ko ɓamti ɗum wal ardi mi wodiri leydi wama ɗahaha e ko werti ɗum wa nafsin mi wodiri pittali wama sawwaha e ko soksokinta e mum fa alhamaha Allah ƴengitini fittanu ndu longini ndu fujuraha fajirago mayru so tawi jomum o hulani Allah wa taqwaha Allah longini ndu kulol mayru Allah hollindu moƴƴere fewde e moƴƴere walla hollandu bonande fewde e bonande holko woni jawabul qasami Allah wi wallahi ɗeɗo gondoje pop qad aflaha man zakkaha wallahi malama laɓɓinɗo fittadu e bakkat wa qad khaba wallahi perti man dassaha on cuuɗɗo fittadu e goofi
kazzabata samudu Allah wi fenni leñol ne wiyeni be pennino annabi mabbe ne wiya salihu leñol gol fenni bi dagwaha sabu bewre mum idin ba'asa tumande yaaci asqaha burdo malki seede e gol don leñol on wiete ko quddaru ibnu salih wa huwa asqal awwalina wiyama dendangal tagado tuggude baba adama ha yetti nelaado Allah kala gondo do malki saado o do buri malki seede wa kana rajulan asqara wiyama ko gorko mo ganduda ko sokkora azaraga korodo kasiran dab وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم بي سيدنا علي أتدري من أسقى الأولين أنا عندي قد ملك سيدي أديني سيدنا علي بي الله إن لا نقول أندوري وبي برنو دنجلو بصالح أو أمبوري ملك سيدي أتدري أنا عندي قد ملك سيدي واتين توبة تقود أم هادر قد ملك سيدي سيدنا علي بي الله إن لا نقول أندوري وبي برنو ما وبي سيدنا علي برنو ما أمبوري ملك سيدي قام يتوقع عبد الله ابن ملجأ Abdullah ibn Malja ande o wi'ata ko juul ko noon wi'ata ko juulɗo wi'ata kono noon o wona juulɗo ko juulannoɗo tan o wari Seydina Ali ko Kuufa Iraq saha fajiri en juulna salatu o fi Seydina Ali laƴƴi Seydina Ali yani Seydina Ali wiɓe goppumo so selli itta fittanu makko so maayi ɓe mbaram o nani Seydina Ali maayi o maayi o warti kamɓe fof mbara Seydina Aboubacry en Seydina Oumar en Seydina Ousmane en kamɓe fof mbara ɓe mbarda tooke ɓe ɗeɗɗa ɓe mbara ɗum woni idin ba'asa tumande yaaci asɗaha ɓurɗo malki seede e leñol ngol wiyete ko ɓuddaɗo faqala lahum rasulullahi biyani ɓe nelaɗo Allah nelaɗo e maɓɓe o hono salihu o wiɓe ɗum ɗo naqatallahi ko ngeloba Allah goppeeba o suɓyaha kamba e yerdire mabba ñalawma mabba andi ngeloba ba yarata hande saba yari kamɓene ñande hen ɓe jarata kala gonɗo wuuri he yarata so wona kosam ñande ba yonta yarde foof hay goto yarata ndiyam wuuri he ko kosam tan yarata kosam mabba saba arti tan galle fof ba sannoto so barigal joguiɗa ko ha heewa so bidon joguiɗa ko ha heewa kala ko joguiɗa ko ha heewa tan ñallon yarde hen Allah winde annabi salihu wiɓe goppeeba o suɓoyaha e yarande mabba fa kazzabuhu ɓe penni ɗum fa agaruha ɓe mboriba ɓe mbari ngeloba ba beele ɓe jogo ndiyam ɗam tan Allah winde ɓe mbari ngeloba ɓe ngari ɓe mbi annabi salihu min mbari ngeloba annabi salihu wi eyi bisimilla wona hande ko alarba o wi eyi ɓe mbi eyi o wi hande son pini janggo ñalawma alarba o son pini ñalawma anani alarba o jeese mon coyɗat ñalawma alkamisa o jeese mon gojja ñalawma aljuma o jeese mon ɓawla ñalawma asera o kalkoɗon ni ɓe kalkira salasata ayyamin zalika wa'du ghayru makdhub Allah wi nde ɓe mbaɗi noon fa damdama alayhim ombi e maɓɓe rabbuhum joom maɓɓe bi zanbihim sabu bakkatuji maɓɓe Allah ombe maɓɓe lepte fa sawwaha o fondi ɗum e dow maɓɓe Allah wi wala yakhaf Allah noon wi hulani uqbaha ndewgu mum Allah wi hulani ndewgu mum holko mbaɗirɗani Allah wi hay goto hulani en Allah wi mi halkiɓe te biyowo ko mbaɗirɗani ala suuto foyo wi noon min halkiɓe wala yakhafu uqbaha e jangin maɓɓe fala yakhafu uqbaha e jangin meɗe fof ne seni o hulani ndewgu mum ko mbaɗirɗani hol sababu ala min teyi waɗi suratu walleydi simore nde ko noon nde wiyete Allah wi anani makkiyatun aaje ɗe ko nogas e goo Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wallayli mi wondiri jamma ida yaghsha so tawi hippi niɓɓere mum hakkunde asaman e leydi wanna haari mi wondiri ñalawma ida ta jalla so feeñi wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa
mi wondiri ko tagi gorko tagi debbo holko woni jawabul gasani o inna sa'yakum la shatta wallahi golle mon ne certi wallahi onon yimbe onon certi golle fa amma man aada so tawi ko on dokkudo haqqe Allah wattaga huli Allah wa saddaqa gomdini bil husna la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah oɗo fasalu yassiruhu mamin newnan oɗo lil yusra wonande ko newi hono aljanna wa amma man bakhila so tawi ko on ɗawɗo haqqe Allah wastaghna yondini ga baraji Allah wa kazzaba fenni bil husna fenni qur'ana fenni la ilaha illa Allah fasanu yassiru on mamin newnan dum lil usra ko satti mamin nanu dum jeygol wa ma yughni nafata non anhu ga makko malahu jawdi makko idha taradda so halki walla maluhu so halki may jeygol jawdi makko nafatamo inna alayna koy dow hoddira amen lal huda fenyinde lawol pewal o yalta e lawol majjere bele lawol pewol ngal rewe o haalana ɓe laawol majjere ngol mbele ngol woppe wo inna lana ene woodani min lal akhirata ko wiyete laakhara ko minen jeyi wol uula ko wiyete aduna ko minen jeyi ndeke fa man ɗalabahuma min gayrina faqad akhda saɗa yiɗi aduna koto Allah ƴewata saɗa yiɗi laakhara koto Allah kala ɗaɓɓuɗo aduna to wona Allah on woofi laawol kala ɗaɓɓuɗo laakhara to wona to Allah woofi laawol hiɗɗo fof koto Allah faata سيد أدون جاور الله سيد الآخر فار الله فأنذرتكم برهول بنيون برهول بنيرون أنن مكنا بنارا جيغول تلزا غول إن دلبيتو لا يصلاها ناتتا يمقل نون إلا الأسقاس وانا ملكسار الذين أون كذب بنودن لاد الله وتولى رنكتي غالي مناف ودما نانغول وسيجنبها ما وئتنغول الاتقى كل الله الذين اون يؤتي ماله مو ان تت جودي مم الله يتزكى pour لام تو الله tawa yaltinira jawdi ndi wana yengo wana nannanti yaltinir tan ko Allah enela dum woni sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu o meedino wirtade Bilali oɗo Bilal ibn Jammuh kanko woni Bilal ibn Rabah ismuhu Hamama yummakko wiyete ko Hamamatu kanko Bilal bammakko wiyete ko Rabah yummakko wiyete ko Hamama ko gonɗindo Allah te gonɗuɗo e gonɗingol mum Allah omo gonɗini Allah omo gonɗi hen kadi dahirul qalbi ko labɗo ɓernde Umayyata ibn Khalaf ko kefero kanyum halfunomo so tawi ceedu wadi pulumlum wuli jaw kanko odo Umayyata kuɗaɗo o yaltina Bilali so nangi wuli o lelna yaadu me kaaje o ɓoora ɗum ha laaɓa o lelna ɗum e kaaje so lelni ɗum e kaaje o ƴetta kaajal ɓuttal o fawoy becce mum o wona wiide a seerata ko ni hane mayɗa fof walla jedda Muhammad ni tan kono kanko Bilali konngol makko bongol e moƴƴo fof ko ahad goto rasulu sallallahu alaihi wasallam wirtimo omo wiya noon nelaɗo wi goto mo mbiyata o de ma danne nelaɗo yetti Abubakar Siddiq o yewtide muɗo wi Abubakar wi naam o wi Bilal den Abubakar andi ko nelaɗo Allah yiɗi wiide ko faati galle mum ƴetti libar kanŋe fayto Umayya o wi Umayya kul Allah goppa o jeyaɗo Allah Umayya wi ko an bonnimo so wonko mbawɗa dandumo kanko Abubakar tottimo libar kanŋe o nawti Bilal remɗino wanno wiɓe won konngol wi ala Bilal Abubakar wi ko mboɗo jogui maccuɗo ɓurɗomo tidde on kadi koye diine ma woni armi tottuma on goppamo mbasa leftude mo wiya mon konngol wi wayno Isaaka boni Musayyibi o wi nde Abubakar Siddiq yetti Abubakar Siddiq wi
ono foti ko jeeyata dum o mbodo yeeyama ada jogi maccude wiye nasdas ene jogi ujunnaaje sappo men kedde kangi pir ene jogi horde e maccube ene jogi jawdi jahori o kefeero Aboubakry non ala fodo wadani yo jaba Allah sali Aboubakry tikkanimo woppimo eba odo kudaado non Umayya wi yidi ko on Aboubakry tottimo on nabi bilali o rimdi Aboubakry rimdini goddo ni wiye Amir bun Fuhayra on tawama walde Badri wara ko nyalawma mauna o rimdini goddo debbo ene wiye ummu Umays o rimdini debbo goddo ene wiye Zuhratu nde o rimdini o kanko Aboubakry on don tuubi jabi Allah wumi on don ko kordo heferedo wonno Aboubakry soodimo rimdinimo o wonti juldo tan wumi kambe heferebe mbi ma adhaba basaraha illa Lata wal Uzza mbi ala ko wumnimo so wana Allah men bi'edo Lata e Uzza kanko debbo o heedi o wi on cemti Allah boni mon cemtar mi wondiri suudo Allah ndu Lata e Uzza bawa nafte bawa lornude tan Allah artirim gite makkis o watti yidi Allah wi wa mali ahadin indahu min ni'matin alana hay goto to Allah e neema tujuzamo ene yobe illa so wana mo ganduda gollidum ibtigha wajhi rabbih abbude yeso joomum ala tawdo hay goto ala neema mo ene yobe so wana gollirdo Allah golliri dabbude yeso Allah gollirani yengo gollirani ha wiye woro ko Allah tan golliri on de ma yobe ha hewa wala sawfa yarda wodi kam so hokkama ma wele sabo hokkere ko aljanna so nido hokkama aljanna non foti ko weltade ma to Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar la ilaha illa Allah walillahi alhamd suratu wadduha makkiyatun aya ko sappo e go walamma nazalat oro ayane jippi rasul sallallahu alaihi wasallam habbiri tuggude mayre ha les kala simoro habbira afami Allah wadduha bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wadduha mi wondiri betawe andi betawe nange hore jiita betawe ko tuggude never ha midi en ko wete betawe tuggude midi fewde tutbar wete nange hore Allah wi mi wondiri betawe wallayli Allah wi mi wondiri jamma iza saja so tawi deedi jawabul qasami o kama wadda'aka rabbuka wama qala andi woni sababu aya o jippade kono rasul sallallahu alaihi wasallam wadiro saha goto aya Jibril wayru tellade makko wayri tellade makko on saha jom suudu Abu Lahab ene wiye jam ummu Jamil are makko tay mo ande gorgol makko ko kefeero tan kono gorgol makko kam tay mo jodi kanko ne laado Allah wiya Muhammad inni la arju an yakuna saydanaka tarakaka lam arahu qurbaka munzu laylatayn aw thalatha o wi mbodo sikki tan saydane ma o ko goppudo ma saydane garannodo e ma o wi non nelaado Allah o wi saydane garannodo e ma o ko goppudo ma mi yaani mo jodi sarma fodde jammaji didi hande wala tati Allah jippini ayo won kongol wi ko wahyu leel tellade ha dum musi nelaado Allah o ari so suudu Kaaba o mo nodda Allah Allah jippini ton won kongol wi hono ko khawlatu andi khawlatu ko kordo subaka fof so fini dado ha tiida faya galle nelaado Allah no liggade o wi ɓoosaru rawandu meeɗino nadde galle nelaado Allah ɓoosaru ndu ɓenno nder huɓere ha heɓoy les diwa maayi toon nelaado jooɗi balɗe Jibrilu arani nelaado wimo khawlata o wi naam o wi wonko kewe gallam he Jibril de balɗe fof arani ƴeew ya fittu galle o ƴeewa khawla ƴettumi pittirgal nanumi ɗum les diwa mboɗo fitta
mboɗo fitta ndeke yo ɓoosaru maydu nan toon jaltinmi ɓoosaru num beddoymi caggal tata gartuɓe tan jiminelaɗo Allah ne signa ene wayno gonɗo jangaɗo no wayata ni o wi kam suddam cuddu momi Jibril telli o namdi Jibril noon holko haɗi ɗum arde e makko no yiɗirni o wi Jibril wimo bela anda minen so galle rawandu nan hen min garata e on galle so galle portele sene galle min garata e on galle nafi ɗe kala galle baɗɗo natal on lelon en ɓikkon Touba dalli en fo so gane galle malika arta ɗo moƴƴani walla debbo so itti ko sukuru mum yaltini malika arta ɗum woni noon Allah wi noon wondi noon Allah wi wallahi ma wadda'aka rabbuka wallahi joome woppanima woma qala wañanima ala ganda walal akhiratu ganda moƴƴereji ɗi Allah fodanma to laakara ɗi khayrul laka ɓuri moƴƴandema minal ula e aduna e ko woni mum moƴƴereji fof aduna Allah rokkuma e aduna ɗi ko Allah moftanma laakara ko e moƴƴereji ɓuri wala sawfa yu'dika rabbuka ma joome rokke to laakara e moƴƴereji dokke mawɗe fatardaha beleɗa rasulu sallallahu alaihi wasallam wi idan tawde ko mami wele wadde la arda wa wahidun min ummati fi an-nar mi jogorani welede ɗon ɗo goto e leñolam ne jeygol bono welede tawa hay goto e leñolam natan jeygol Allahu akbar Allah wi alam yejidka mbele kanko Allah o tawanoma yatiman ka alyatimu bamma ene may yumma ene may wiyama bamma ko kanko ne laaɗo Allah ne may de omo wana reedu lebbi ɗiɗi omo e reedu yummakko nden bamma ko may won wiiɓe andi kam o wiyata kiitaɗo kono enen joni so dañi neɗɗo o bamma ma yi gila jibina tan wiide ko kiitaɗo wiide ko kiitaɗo mara ne laaɗo ɗon kiitaɗo wiyama ko adi jibinede mo lebbi ɗiɗi won wiiɓe noon won wiiɓe ko ma o jibina nde bamma ko maayi won wiiɓe ko lebbi jeeɗiɗi won wiiɓe ko lebbi jeenayyi won wiiɓe ko lebbi jeetati won wiiɓe ko lebbi nogas kono ko selli ko lebbi ɗiɗi omo reedi ɗum makko nden bamma ko maayi ɗum woni qada bi abwa abdoullahi hina mada saharani lil hamli lebbi ɗiɗi omo wona reedu nden bamma ko maayi babiraɗo o maayi ko madinatu munawwara babiraɗo o galle ni wiye tabi'a ɗon ubba fi dari tabi'atin tahdar min alwahmi hoto haange koy ko dari tabi'a ɗon ubba yurwabi nuni noon won wiɓe nabi'a wa aynin ba'du mujamatin wa ghaynin yurwabi nunin wa ghaynin ba'du mujamatin won wiɓe ko nabi'atu galle o wiyete kono ko haqiqa ko tabi'atu won wiɓe ubba ko abwa wiyama abwa waɗɗani madina yumma kone maayi omo yaara duuɓi 4 won konngol wi duuɓi 5 won konngol wi duuɓi 6 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 9 won konngol wi duuɓi 12 won konngol wi ewa e lewru e balɗe 10 won konngol wi noon ala kullin duuɓi 4 ɗi ɓuri yaarede yumma ko noon maayi ko abwa won wiɓe ko hajun tani ko Abdul Muttalib ne maayi omo yaara duuɓi 7 bamma ko Abu Dalib nehimo kañum e bamma ko jiidi yumma e baba wiyama noon nde bamma ko maayi yumma ko maayi malaikaji ngari to Allah tabaraka wa taala ɓe mbi baqa nabiyuka yatiman yabqa nabiyuka ma'dudan min al-witr wa qala la innani la shakka hafiz wa rabbuhu awnuhu kafihi fil de malaikaji ngale Allah e mbi ande ma o heddima ko alyatimu yumma ko maayi bamma ko maayi Allah wi ma ala o ko minni hata ɗum mo Allah nehi noon te wadde ɓuri needi yumma ɓuri needi baba Allah wi alam yajidka
bele o tawanoma yatiman aka aljatimu fa awa o tapuma e bamma Abu Dalib o wajadaka o tawma dallan ka majjude ko gonda e dow mum to bange sharia fa hada o fewnuma fewde sharia kala Allah wadanana mudum afami do wiyama majjere nde o haala do de wiyama ko yumma halimatu nde muynini nelaado Allah ha muynan dum gas andi yumma halimatu ko pullo o ummi gure fulbe andi fulbe ko joni tan ko otoji jodi ko dum natti kono fulbe ndeni subalbe so gummima gure mumen nyaantota ko goto fof ƴettat wutte mum wamba wutte mum moƴƴo wamba ƴeewa tekke ɓorno wona yaade lawol so faandima wuro nden subalɓe ɓe fof so garino ha tara yimɓe pummata ɗo ɗon kewno rotade gona e ɓornade coñcu men no naatiri wuro fulɓe ko noon mbaɗatno kanko yumma haɗi manan ko pullo o ummima ladde omo wambi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o ari haw faandi Makka wonani dille mawde eɗo Makka ɗo ɗo damal Kaaba ɗo o nani dille mawde no mbiya bela wodani Makka hande annore mum arte mum jonda mum arte mum yumma halimata wi nani ɗum kam ƴetti kanko nelaɗo Allah joƴƴinimo on sa ko cukalel no joƴƴinimo pour ha fewna alhaali mum ɓorno comci wona e ɓornade tan nani dille cattuɗe yecciti yiyanimo ɗo nani dille cattuɗe yetti algay cheikh ɗo nani dille cattuɗe yettiti yiyanimo ɗo wona namdade yimɓe ɓe on jenani ɓe cukalel wonnoɓe ɗon namdi ɗumen on jenani ɓe ɗo cukalel ɓe mbi ala min de ala min jiiɗo ɗo wiɓe ɗo mbi ngala wiɗo wone wullude noon kanko yumma haali mata yaata maslaam mburnan sara jagana o ɗo lesti jagana witta a faami o wi on jenani ɓe cukalel wi ala min jiyani omo dari tan ha babiraɗo nayeje are makko en tuggi sawru kanko yumma halimata o wi wona ka majjiraɗo ɓiye o wiya ha o wi nduya suudu ko allaɓe amen goni ɗon ya toon jaaden ar jaaden toon kalnen allaɓe ɓe so tawi ɓe belama ɓe gattanma ɓiye joni joni o yetti kanko babiraɗo o ɓuuci jalan o wangi jalan o wi ehe ma jalan serani moƴƴere ma e leñol amen minen ɓuure siyankoɓe kala ko min jiiɗi aɗa waɗani min lesdi jaganawo oɗo debbo de wi wonde ɓiyum no majji joni noon sa welama gartirnamo ɓiyi ko ɗo wi noon tan jalan o sowti saame leydi heeɗi jalanguji ɗi fof mbaɗe leydi tal kañƴi fof ɗi keeɗi hen jalan goto wimo ummo ɗon jalan o wulli wi nayejo yo ummo ɗon jalan o wimo bela anda minen koye juuɗe oɗo Mouhamadou Allah waɗi min tan nayejo weddi sawru mum wonen siñude nayejo wi he ɓinguel ma guel ne jogui jomiraɗo mo yefata ko ɗum ɗaɓɓirguel seesa remma yiiti ɓi guel ɗo guel cukalel guel majjirɗa guel wona cukalel ya yiiri ɓi ya min mi famani guel ni bonni Allah ɓe men fo ari Allah men fo ya yiiri ɓi on saaha o fayi galle Abdoul Mouttalibi no neɗɗo so majjini yimɓe fof kawrete galle mum ni tan makkanaɓe fof Quraysh ko fof ngari galle Abdoul Mouttalibi ɓe jiidimo dendagal banggueji makka fof ɓe nokkiyidemo Abdoul Mouttalibi fayi Kaaba wangi Kaaba laabi jeeɗiɗi lorde kinide Allah beele Allah arten ɗum o nawi noon no yeynago ne yeyna wi aha onon yimɓe oɗo dille Mouhammadou jogui jewiraɗo mo hoynata ɗum yebota ko ɗum Mouhammad nana caangol maniwol les lekki maniwi omon ɗon ɓe mbi Abdoul Mouttalibi yeehi yaade warqar bu Nawfal ɓe tawi nelaɗo dari ɗon ɓe gaddi ɗum won konngol wi noon won konngol wi serani kanko Abdoul Mouttalibi omo wongo suudu Kaaba ha Abou Diali mo Allah bonni o ardi ene wambimo ene waɗimo lasi caggal ngelobo muɗum ene waɗima ngelobo muɗum naara
sanna Abu Jali andina ko do wattinto do wattino warano mo to artata ko da Allah jabani dum Abu Jali addimo ene wambini mo ngeloba mum Abu Jali na hala woni wiide o arti o moni ngare no be hala non ko jiime makko minene o ko jiida makko o wi mi jusni ngelobam eywa mbi mi waddo o waddi caggal ngeloba sari ummade ittu momi ban momi yesam karti mi ngeloba tan hafti dari ngel tuule hawni non woni haalde dum do ayna Allah wadi ay annabi Musa Allah reeni dum e juude Firawna gañu mum ne laado Allah Allah reeni dum e juude gañu mum Abu Jahal dum woni wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan Allah tawma an ne laado Allah ka basdo fa aghna o yundinma sabu rasul sallallahu alaihi wasallam ليس الغنى عن كثرة الأرض ولكن الغنى غنى النفس نلاد الله بي نغالو وانا هيود جودي نغالو كو يونديناري سان كالا بودو يونديناري اون بور وند غالو ما فامتا سا هيوي جودينا يونديناجي ا تامپata a fortra non nelaad Allah o wi ngalu makko woni koy les silawa makko kala nde o tawi o daña ko nyaami nela sallallahu alaihi wasallam qad aflaha man aslama bela wodani jabdo Allah o ruziga kafafan Allah rokki dum ko ene yana dum wa qana'ahu Allah bima ataahu Allah yondin dum ko hokki dum ko bela wodani o allabi alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna allabi fa ammal yatima so tabi ko al yatimu fala taghar hoto waawun dum e heptude jawdi mu nyama hoto jabdum wadde rasul sallallahu alaihi wasallam wi khayru baytin fil muslimina baytun fihi yatimun buri moddude galleji pop ko galle mo al yatimu woni yusanu ilayhi tawne modena kala mo galle mo al yatimu woni ene modena e on galle o witandanga galleji on galle buri o buri bonde galleji fo e galleji julbe ko galle mo al yatimu woni tawa al yatimu woni bona hen o jetti o fondi pedeli makko kanko ne laado Allah o fondi pedeli juudi makko o wadi ni o wi min e needo al yatimu ni min baddata aljanna min e needo al yatimu moƴƴani dum o wi ko ni min baddata aljanna ni non so o naati o naata eden jotti kom kanko atto naade nek so naati wadde needo al yatimu naata elle sirde wa amma sa'ilu satawi ko nyaagoto fala tanhar hoto guf an nelaado Allah nyaagotodo o amma sa'ila fala tanhar so neddo are mane nyaago ada jogi rokku sa ala biya hamidan hoto jandilmo hoto wi mo liggo o wi bete reware ma ala dejjel ma kanko ne ko dokkuda fo yo nanto hen o yaha so yawi heptu mbada e posma ala ko wadanna so yenni mo fima o nyama leydi ni foti famide so neddo are ma nyaagi ma mama nelaado ali ko udu sa'ila walau ala farasin gardo e mane nyaago hay sen waddi puccu rokku dum so neddo gaari pajoro an jogida ko babba wi ari ko nyaagaade mo hokkumo jorta dimu ni andi kay jom pajoro kay so nyaagi mo jom babba andi kay an kan jom babba horo haange hoto wi ko mbawmi rokkude ala ni kanko jasni hoore makko o jogi pajoro ala hay pono fa ari o nyaagi mama ni an kay kam hoto wi min ala ande ko jaalda fo kam al jogima hay to ko nyaade kam wi mo da naw sak mbadu ko nay dum jogi wala italim sere ma wuta totama so muyi so yida ndewi dum jogi gas so yenni mo no sada jogi sawru moju fi ma haccake jogo rokkumo ko jogi da hoto gufmo hoto jandilmo hoto aybinmo hokkumo so yawi watte posma so yenni mo fimo ni foti koto murtine non ala war jam murtine ka dan murtine jomune mantuma tan du'e defte wana gonga o fenat
tekka manda tekka dette lo da alluji o fenat neddo wa tekku dette ro dallo nafma wana gon Sheikh Umar adima ko jibinede burani mo fayida jaba a semti o semti o funtimo ay dara wana gonga burmati o funtete oto jabdu sara jogi non rokkumo oto haal tiakan non oto haal kecce rokkumo tan oto haalana kecce hokkumo woro fen oto fen kanko annen hoto aybinmo hokkumo tan ko jogida so toñima noon fima hawa yala khat oto aybinmo oto hunnumo hokkumo ko jogida garta jodda waddi ko kecce wona gonga wa amma bi ni'mati rabbika so tawi ko neema joome fa haddis haal neema mo Allah rokkuma haal dum wana yeso dum do Allah rokki kam dum do mi dañi dum ala wana dum ala wana dum woni haal wiyama gorko goto medina joodade yeso nelaade Allah sallallahu alaihi wasallam o yi gorko o ene borni comci dappudi on ɓoodi comci ceekiɗi o wi gorko aɗa jogii jawdi gorko wi amadou jogii o wi so tawi Allah rokkima jawdi yo ƴeew batte jawdi ndi ema yo batte jawdi ndi yiyemaka enen sonko Allah rokkumaka enen yo yiyema e an Allah rokkuma jawdi a ɓoonata ko moƴƴi a ñamata ko moƴƴi a hotta ko moƴƴi e andi ko mbatta ndi jawdi comdi ken nafanma tawde sa ubama ga gopparade ko mbatta ndi comdi ɓorno hen wutta jooɗo ñaami hen maaroy ngotuuji o hoɗe terrasse ɗum woni haaltude nema Allah wona yaade ko ni mbami ɗum ɗo dañmi ala wona ɗum woni haaltude nde haaltude nde walla yimɓe jiya amma haade huɓeere yonde kaɗa fo wiya o nde huɓeere de ne waɗi fayida ngara pajoro buume ɓornoɗa ganila so neɗɗo ñalli galle ma wotto maaroy got ɗum sa yiɗi ndeƴƴa yimɓe ne gandi aɗa heewi kalis sa hata haal jarani a haali i wona yimɓe gaɗa fof ñaami maare tew ha haali yeehi lawol mum i ko kaltata kam yimɓe kalata sa yiɗi ndeƴƴa wamma ɓe nimata rabbi ko fa dis wona aɗa haala hakkude jeere ni mbami sohlani an kay wattanma yimɓeji gaɗa fof ne heeɓa temedde ɗiɗi ene yara tufami biscuit ene wattawo maaroy gon e galle ma noon pajoro noon gaaride buuma terrasse uji nan dari walla étage uji nan dari a yalti aɗa waɗi ganilama aɗa jooɗi hakkude yimɓe ɗi ceeɗo kalta an kay deƴ kaɗa fof ma ha a waɗi tekke ma noon yimɓe gari ñaami maaroy ñebbe walla dakimi ala hay mbabba te aɗa heewi kalis an ka yettani Allah ka naskaɗo ana jarani haydar an kay Allah way mbasa iyo suratu alam nasra simoore nde ko noon wiyete makka ne jippi aaji ɗe ko jeetati bismillahir rahmanir rahim Allah wi alam nasra mbele min laɓɓinanani laka wonandema sadraka beccal ma mbele min laɓɓinanani ma beccal ma wiyama nde o woni yumma halimata omo yaara duuɓi tati malayika ari toon jibrilu seeki becce ɗe yaltini ɓernde nde looti ɓernde nde laɓɓini ɗum waɗi hen gandal e imanago artiri ɓernde nde e place muɗum mbele somo mawna o mawnugol moƴƴo taw wasa mawnude mawnugol cukalon a faami de nde o royrete nde o waɗa kadi opére goɗɗo o yehi dow nde o arti nde Qur'ana jippoto o waɗa kadi opére goɗɗo nde Qur'ana jippoto waɗa opére nde o yahata dow asman waɗa opére aji tati nelaɗo Allah waɗa ɓernde socca ha laaɓi ko boni fof ala e mayre enen noon e mbayanno ɗum tagi sasa fof mbaɗen désorté sa yi ɓernde ma soccaka e dara ni ko aɗa mawde kuuɗa aɗa tagga sa tawa huuɗe ida kanko haaji mum wadde noon ko baɗanno an a waɗaka noon ala tagga ɓernde ma wona bonde sasa fof kay ɓernde kay wayno gaɗa barne ni wawla kurum kay a wayani noon a dañani ko dañi ko a felnaki no fewi noon so ɓernde ɓawlimi kam hoto ɓoyde hen tan hoto nde wat chronique tan sene ɓawli so ɓoyi tan yiyande kadi ranwo seeɗa kadi
alam nasaraha laka mbele min laɓɓinanani ma sadaraka beccal ma wa wada'ana min ndeni an ka gama wisraka bakkan ma allazina on an qada teddinnoɗo zaharaka keeci ma Allah wi bakkan mo ganduɗa ene teddinno keeci ma Allah wi min pukki on bakkan Allah wi li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar mbele Allah yaafama ko gardinoɗa e bakkan e ko jogoɗa wadde fof Allah imi yaafima wa rafa'na laka min ɓamtan ma zikraka jantowol ma min baddi jantowol ma e jantowol Allah so wurnago ne wurne nelaɗo Allah haale so noddinaɗo noddine nelaɗo Allah haale so tahiyane haale nelaɗo Allah haale so khutbana waɗe nelaɗo Allah haale ko wawi ɓanginde ko Allah wawi ɓanginde ko Allah nelaɗo ko Allah ɓangin ɗum kañum kala ɗo Allah haala Allah wawade haalede kala ɗo haala nelaɗo Allah haalete radio kay wawa ɓaynude neɗɗo radio bolle police uddi noon radio ɓaynata ko Allah wawi ɓaynude ko Allah o ɓayni nelaɗo Allah fa inna ma al usri o wi ene wonde caɗele noon yusran newuya kala nde caɗele ngari andu newuya nana yeeso kala jiiɗa caɗele muñ tan ko yeeso nan ɗon fa innama al usri ay ene wondi kadi e caɗele yusran newuya nela sallah sallam caɗele ɗe o sippiranno e heefere ɓe pop Allah lomtinanimo newuya mum nde makko mayde faamide o wi so tawi a seeni Allah kono a seennani nelaɗo Allah haydara nafata sadi wonde julɗo tan sa wi ashhadu an la ilaha illa Allah ala sago mbiya ashhadu anna muhammadan rasulullah sago so ɗum ala tan tampin hoore mum hay hara e nokku fa ida faragta sa gayni julde fansab tampu duwo ko bisa juuli a gayni juuɗo duwoɗa hoto hen jooɗo duwoɗa duwo ha tampa sa liggima kadi gueɗe aduna ha tampi kadi juul sa gayni farillaji kadi tampu taro camma kadi juul mba duwoɗa aduna ma e lahara ma duwo ɗum woni Allah wi ida faragta min tablighi risalati fansab sa gayni yettinde nelal ngal Allah nel ma ngal tam yani yafno bakkatuji ma jafnoɗa julɓe fof jafanoɗa ɗumen sina Umar wi min boɗa añi yiide goto e mon ala ko waɗi o wi omo añi yiide neɗɗo taw ala ko waɗi wona aduna ma a gollanta ɗum a gollanta lahara ma ka jooɗi tan o wi mboɗa añi yiide on neɗɗo sina Umar noon wi neɗɗo yo ko yiɗa yo ko waɗi kam wona jooɗi tan kay inna allaha yukrihu al abdal baɗɗala Allah ene añi maccuɗo mo ganduɗa ko gamɗo o watta haydara Allah ene añi on ɗum woni wa ila rabbika fewde joome fewde yurmede Allah fargab reerɗu wiyama noon alam nasra ko istimore moƴƴere wiyama so nde windama a windinde alluwal ene sababu neɗɗo o rende hunde e famde jangde sa ñiiɓi e mayre noon caggal nde julɗa waktuji ɗi kala waktu mo julɗa jangade laabi sappo ma Allah rokke arsigi gurdam ma o wi sa dañi haaju kadi a juuli darɗe ɗiɗi a jooɗima hucciti funnange aɗa wonde laaɓal a jangi simone nde fodde karfeje muɗum woni temedere tati a duwima ko kimmanɗa ko Allah jaabuma Allah jaabanoma sa dañi haaju a juuli darɗe ɗiɗi aɗa wonde laaɓal ma a jangi e temedere e laabi tati a jangi simone nde haaju mum joguiɗa o sa duwima Allah jaabo suratu wottini simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aw madaniyatun ayde ɗe ko jeetati bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wattini mi wondiri kiiɗo lekki wa zaytuni e lekki ni wiye zaytun woni wiɓe ko leɗɗe woni wiɓe ko kaaƴe ɗe goni ko sam wo ɗuuri sinina walla wo ɗuuri sinina
e hayre ne wiyeni o ɗuri sinina walla o ɗuri sinina fof ne wiye wa hada al balad e ngoɗo wuro al amini hoolingo hono makka Allah wi wodri makka holko woni jaabawol ngol laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim wallahi min tagi neɗɗanke ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ɗum min tagi neɗɗo summa radadnahu caggal ndiɗon mbaadi ndi min tannomo e mbaadi kecciri wonde omo woni cukalel mo waɗa ko wela min duttamo asfala omo woni les safilina lesɗude omo ɓuri kadi lesɗude e lesɗude wona gonɗa ko sagata aɗa diwdiwna mbatta saɗa ummoma balleɗa li annahu la yastadiu hilatan wala yahtadi sabilan nde wonno so jomum nayi hankante ala ko wawi fewjude ala ko wawi fewde ɗi duufi badnihi sabu andu mum loode wa sam'ihi nanɗe mum hankante lo'i wa basarihi gite mum lo'i wa aqlihi haqqille mum lo'i wa saqalihi ala ahlihi woni hen so nayi gonta ko teddede koreji mum wo jirane hoddiɓe fof hankante wonta ko bone kalɗo fof kaala ko welma wonta hankante haɓiɓe matta hirsude aɗa ƴettoɓe aɗa huɗaɓe Allah wi ko noon illa alladhina amanu so wana ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah wa amilu salihati enen gollanno golle moƴƴe ɓen kam ɓen perdata ɓen Allah wi falahum ene woden ɗumen ajrun jobdi ghayru mamnunin ndi wana taƴoɗi enen jogui jobdi ndi taƴata idha balagal mu'minu min al-kibari ma yujizu anil amali kat kutiba lahu ma kana ya'malu wi idha balagal mu'minu so julɗo yettima e neyo ma ya'jazu anil amali ko omo ronka hankandi gollude e ko gollanno ko kutiba lahu ma kana ya'malu ko gollanno ko o windane ɗum te gonɗa cukalel aɗa rewanno Allah ka pewnannoɗo ka moƴƴinannoɗo ka jahannoɗo jamaaji ka birdannoɗo e waktuji ka juulannoɗo julde moƴƴere ka balannoɗo naflude jamma joni noon nayo ari a natti wawde walla ñaw ari a natti wawde so heure mo mbaɗanɗa o yonti tan Allah wiya malaikaji ɗi bindanemo ɗum woni ala tere ɗo hefere ɓe itti ala tere a liggoto ɗo gonɗa a sagata ɗo sa nayi mbatta yoɓede natta liggadi ko ni tan mbimɓe ɗo ɓe gitti ɓe mbawa wadde ko ala e ɓuurana ɓe mbawa ɗum wadde annene baɗɗiraɗo ni dokkiraɗo ni anne fama yukazzibuka holko woni pennugol ma baadu caggal waɗede ni caggal tagede hettere caggal tagede toɓɓere nde wonti heɗɗere nde wonti hettere gonɗa neɗɗo jaltuɗa e reedu yumma mawnuɗa gila ka sagata ha nayiwa natta wawde hay hunde annene holko jeddirɗa baadu caggal ɗeɗo gueɗe foof Allah waɗiri ɗum ɗo warima so wi gurtugol ne woodi anne ko jeddirɗa ɗum fama yukazzibuka baadu holko woni pennugol ma caggal ɗeɗo gueɗe biddini e jole ñalawma jobti holko jeddirɗa ɗum holko dole joguiɗa hen baɗɗo ɗe gueɗe kasi wino wurtinde wayi mbeɗa ka ɗayɗo suratu igra simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi eywa no anani alaysa llahu beele wona Allah bi ahkamil hakimina kanko ɓuuri wawde ñawde e kala ñawowo beele wona Allah ɓuuri wawde ñawde jawabu mum ko bala ko ana ala zalika min ash-shahidin minne e seediɓe ɗum mine ɗum kam koye seediji min jeeya wonde kanko ɓuuri wawde ñawde koye seediji min jeeya ɗum suratu iqra makkiyatun ayaja ko 19 wiyama nde ɗo simore qur'ana foof kayre adi jippade nde jippi koye nelaɗo Allah ene woni gaaru hira en rewanno Allah fajiri nde seeko nden jibril telle makko o wi jibril nde are makko nde tamuɗo hayre to wimo janggo o wi min mi meeɗa janggude mi anda ko jangguete o wi jibril nangimo ñoƴƴimo ha o tampi woppimo wimo janggo o wi wonde ko mi anda jangde mi meeɗa janggude o jibril kadi ñoƴƴimo ha o tampi woppimo ɗo piigol bayda ɗo joli ɗo piigol bayda joli sa waɗi ko bone fiye
nena sallallahu alaihi wasallam jibril hulfiide mo tan kono ñoƴƴimo on ñoƴƴama haw tampa o woppam o ma jango wi ma ana bi gaari ana nanda ho ñangal on sa non wi mi iqra bismi rabbika iqra jangu bismi rabbika inde joome allazina on khalaqa tagdo tagoje khalagal insana o tagi neddo min alagine heddere tagdo neddanke heddere ko on nde iqra jangu wa rabbukal akramu joome woni teddudo mo ala poto ndurdo mum teddungal allazi on allama jangindo bindol bil galami sabu kudol sabu wallitorade kudol Allah jangini en gandal kono ma winde allama bil qalam sabu wallitorade bindo o jangini en bindol kono ko bil qalami non wallitorade kudol o ba ko isti'ana ko wallitorade wallitorto kudol wana kudol jangintuma kono ene wallitore ko jangata ko kudol wallitorto ma binda allama al insana ma lam ya'lam o jangini neddanke ko andano do aya o haadi o aya ko do haadi dum do o adi jammude kanko nelaadal o hoti non omo signa omo wayno kuldo ni o arti galle makko nde o arti galle makko o yumma kharjatu zammilini suddam o suddi maleko artem ko ya ayyuhal muzammil o arti o ummi o jodi yumma khaddatu yumma ko woni ko yi joni non o haalan yumma khaddatu ko tayimo tan ladde to ko o wi an Allah hoynatama abada ka jokkowo endam ka jiddo mojjel ka fune ma fottimmi an Allah hoynatama non Allah non yumma aysa yumma khaddatu wimo yumma khaddar non ko dojjo o wi o yidi andude mbele ko are nelaade Allah ko mbele ko neddo walla ko seydaade ono faru li tadriya haw anda huwa al wahyu am igma'u mbele ko are makko ko wahyu walla ko seydaane kanko yumma khaddatu ne ne sallallahu alaihi wasallam ko arno am ko ari nanni o kanko yumma khaddatu itimisor makko do itimisor don jibril yehi no moggine o artini misoro kar jibril arti kanko yumma khaddatu andi wana seydani sinno ko seydani sa itimisor weltoto beydo ko ballade kono taade ko jeeyi wana seydani ko goddu o yaade ne laad Allah to wargata bunnaw fal on saha wargata ko neejo yaara dubi capande jeeti pawdi on non ko banum debbo banum gorko kharjatu wargata non ko ceernaajo ko daboto o are mudum pour ƴeewana mo nelaad Allah non cukalel hulata hunde tan huylito tan nawa dum ceernaajo ni o wi mbodi yidi banam gorko mbodi kelda haala bi miño kelda ko haala ko nana ƴeewa ko wiya bele ganda ko yi ko firti wargata wi haal o haali ko yi ko kanko nelaado no yirni wargata wi mo dum do ko namusu Musa saki fabtasimi ko hawninde Musa yino nde ko nden hawninde kanko do yi ko arno Musa ko dumare makko wana seydani hanino bodo jogi doole bodo jogi sembe nyalawmo mo makkanaabe jogori yaltinde mo wuro ngo taw bodo jogi doole mi walluma hani mo tawa taw bodo wuri ya laytani kuntu fiha saliman jazan wa kuntu hayyan lada al-ikhraj min idam hani na nyane hen bodo wuri bodo woni sagata nyalawmo be jaltintuma mi walluma nelaadi mami yalta o wi a yaltal kay hay goto addata ko gadda ko hawa seltude dum ala a añati jaltinda wuro ngo mi anda no tawatan kono yalta nyalamo warga to haalidu e nyalamo nelaada yalti dubi sappo e tati hawri te o wana wali
ndeke andi ga halde ko ara wana waliya ɗum ko ha ko gueɗe Allah o wana wali halta te waɗi woni noon wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam wa andini neɗɗo ko anda ko adide andata wa andini neɗɗo peewal wa andini neɗɗo jangde wa andini neɗɗo mecce e ko wana ɗum kalla ko gonga innal insana neɗɗo noon layɗaga ene bewa holko bewnatamo an ra'ahu o yi hoore makko istaghna omo alɗi o yi hoore makko mo jogii jawti no murta aya garo o jippi koye Abu Jahli kanko wino noon o dañi jawti no musti inna ila rabbika an neɗɗanke fewde joome de arruja a woni duttogol ara ayta habaram alladi on yanaha mo ene haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula kefeero kaɗo wone laaɗo Allah julde haalanam on saɗa andi a faami o wi woni sababu o ko Abu Jahli omo namdo Qurayshenkoɓe o wi Muhammadu ene ƴetta tiinde mum ne irñe leydi ñana kala ɗon dara ɓe mbi aha o wi mi wondiri Laata e Uzza somi yimo waɗa ɗum mami yaɓɓu e dande makko mami irñu tiinde makko nde e leydi waɗi ñalawma goto ari o tawi nelaɗo Allah ne juuɗa o tawi ne sujji o ari pour o yaɓɓa e hoore nelaɗo Allah tan ɓe tinani haɓe jii omo yaara gaɗa haɗalde omo yaara caggal hawa ari sar maɓe tan o waɗa leydi ndeng o ajji ɗo ajji mbimi jaam kankano wone faade mbi koni malaka koni eko yo mawɗo amen koni o wi mi faye makko mboɗo yiɗi yaɓɓudemo hakkude men makko wayno gambol ni wayno rigol ene waɗi jeygol ha heewi jiimi kadi yimɓe waɗɓe jibibji e ndari sara makko kulmino ɗum woni ko jendo ko nana sallah sallam wi so ɓallinoma min ma yimɓe fof jii malaikaji ceernamo tergal beddo o ɗeɓi reppude woni alladi on yanha mo ene wiyane haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula ara ayta habram in kana so tawi kanko kaɗeteɗo o alal huda o laatima koye peewal aw amara walla kanko kaɗeteɗo o yamirta bittagu wako kulul Allah ara ayta haalanam in kazzaba so tawi oɗo kuɗaɗo fenni nelaɗo Allah wata walla o runkitima masalan limanago alam ya alam beele kanko biyo woni haɗa nelaɗo Allah juulde o beele o anda bi anna Allah wonde Allah yaraniya o anda kalla gufto kan la illam yantahi so woppani ko waɗata ko Allah wila nasfa an ma min dasmo min dasiramo bin nasiyati cinsi fewde ceygol nasiyatin cinsinol kaadibatin pengol khaadi atin gofgol Allah ngol ɗo wiyama ñande walde badri kanko Abu Jahli ko ñande hen o maayi ñande hen o wara Abdullahi ibnu Mas'ud koye sahabaɓe nelaɗo Allah ko daɓɓel ko doɓaɓe ari tawi Abu Jahli ene leeli tawa noon fittandu gasani on kandi hayda o wawa kono noon omo wawi omo yiya omo ndaara kono wawa ummade kural nanna e makko joni noon Abdoullahi ibn Mas'ud omo heddora seeɗa ko bihi ramagol ene heddi seeɗa fittani ene heddi fa khafa noon an yakuna bihi quwwatun o huli noon hade Abu Jahli ene wawi tawne jogui sembe fa yuzihi lorlam nde wonno ɓe mbi nde o hade Abu Jahli mayde Abu Jahli en so hefereɓe so darima kanko Abdullah ibn Mas'ud nde wonno ko daɓɓe goɗam so wirtimama ala fof kam mbattamo ɓe nanganmo tan ɓe mbaɗamo singue ɓe nanga oɗo ƴetta weddomo ɓe oya kadi jangamo teɓɓomo kadi weddomo e oya ɓe mbaɗa tan sabotage haɓe tampa ɓe goppomo yaha goram noon tan ɓe mbaɗannomo Allah makko famɗude joni noon o tawi Abu Jahli ko juwaɗo ene leeli hakkude hefereɓe o wi on darto woɗɗi kam gila makko jawla ɗum wara ɗum kadi o dari to woɗɗi omo jogui kural makko o tiiri laañal makko kanko Abdullah ibn Mas'ud laañal ngal waɗi kural ngal waɗi corot e hinnere Abu Jahli naate hinnere he joni noon hankandi o andi hankadi Abu Tampi o ari noon
oronki ngabbude Abu Jali nde wonno ko tabbel Abu foti kono babbani o ala doole ngabbude o ngabbiri ko feere o ngabbiri ko bange koyde to omo ngabba koyde he omo bafa haw ngabbe becce mum o jodi becce mum o wawa wadde beddal to ngabba becce o wawa omo rabbi ha ɓurti koto koyde Abu Jali so iwri omo ngabba koyde he omo bafa hawa ngabbe becce he o jodi ɗo ngabbe becce he o jooɗi ɗo o wiya Ruway'il Ghanami ehe ma gaynakel dammiri andi Abdullah ibn Mas'ud gaynako o ehe ma kanko Abu Jali ɗo Abdullah ibn Mas'ud waɗe becce makko ɗo omo heddorata o nde wonno kefere yawata mayde lepton o ehe ma gaynakel dammiri laqad raqayta marqan aliyan hande de ngabbiɗo towi de wone wiide noon kanko Abu Jali Abdullah ibn Mas'ud hebbiri wimo al islamu ya'lu wala yu'la alayhi l'islam towat tan ala ko towata dow mum ande ko l'islam towi o wi joni noon armi haalamma walla mi maya mi fofto kanko Abu Jali o wi Abdullah ibn Mas'ud walla mi maya mi tampi o wi holno o wi silamam ka ɓuri welde addu silamam kam kirsirami kanka ɓuri welde taƴira danam nde Abdullah ibn Mas'ud telli ɓafi ha telli yaltini silam makko hirsimo kanko Abu Jali ha hoore nde dande serti koyal ngal kadi ne mawni o wawa rondade kanko Abdullah ibn Mas'ud o wawa rondade o ƴetti yuli nafru ndu o haɓɓi hen garawol o haɓɓe radorde makko omo fooɗa omo yaha omo daasa hoore nde hawyetti yeeso nelaɗo Allah Jibril dere yeeso nelaɗo jala nelaɗo wone jalde omo daasa hoore nde ɗum woni lan nasfa an bin nasiyatin kalimatin khaliya saho Abu Jali de hoyi falyadu yo noddu naadiyahu batu makko andi ko nde nela sallallahu alaihi wasallam wimu sa woppani haddemi julde ma cekke jogi o wi aɗa andi kay min o wi o heɓɓiti o wi nelaɗal aɗa andi ngoɗo wuro ɓurɗomi hewde dental ala ɗo somi welama mi adda ɗo pucci daɓɓi lebre e worɓe ɓe ngala bahe kewa cango ngo foof Allah wi falyadu naadiyahu yo noddu fedde makko so noddi sanad uzzabariyata minen ma min noddi ɗiɗo malaikaji nelaɗo wi so noddino batu makko ma malaikaji jaggumo ceernamo yimɓe fof ne ndaara malaikaji zabbaniyankoji ɗi kalla gufto ka laatuɗi o hoto ɗoftomo jokko ko juulannoɗa Allah wi wasjud juul wonande Allah waqtarib Allah ɗofto Allah suratul qadr simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi aaje ɗe ko joyi woni yiɓe ko jeegom kono ko joyi Allah wi innano minan anzalnahu min jippini oɗo qur'ana kanko pop ummarade lawhul mahfuz fewde asaman aduna fi laylatil qadri e jamma laylatul qadri wa ma adraka mi andinani ma an nelaɗo Allah ma laylatul qadri mawnugol o jamma mi andinanimo o jamma mawnugol mum mi haalananimo fodde makko oɗo laylatul qadri oɗo jamma noon kanko mawnugol makko khayrum min alfi shahrin ɓuri moƴƴude e ujunere lewru rewde Allah ujunere lewru e rewde Allah e o jamma goto foti baraji jamma o ujunere lewru noon hawta ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi rewde Allah e o jamma ɓuri hewde baraji e rewde Allah e ɗiɗo duuɓi woni sababu o ko leñol nelaɗo Allah no rokke oɗo jamma ko gorko goto koye yahudiyankoɓe ko dewannoɗo Allah o wakkisira makko lebbi ujunere omo rewa Allah omo fella jeyaji lebbi ujunere o meeɗa wakkitade komo fella haala ka haalana ɗum nelaɗo Allah nelaɗo noon haawa ɗum nelaɗo noon yiɗani ɗum leñol mum ngol kañum yo dañ ɗum o wi joomam a waɗi leñolam ngol dendagal leƴƴi fof kamɓe ɓuuri raɓɓide balɗe dendagal leƴƴi ɗi fof kamɓe ɓuuri famɗude golle ya rokkanam leñolam ngol hono ɗum ɗo Allah rokkimo laylatul qadri koye keeriɗi leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jamma o ɓe mbino heddi ha darga won wiɓe o natti kono noon ngol konngol yaraka ɓe mbi nela sallah sallam
wonde galla o dallinori ɓe wonde jamma o natti ɓe ɓe mbi ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi mi yaltino mboɗo holla on jamma laylatul qadri woodi ɗiɓe ƴettodirɓe kaari e kaari ƴettodiri jamma o yeehi won wiɓe noon ala jamma o yahani ko weede jamma o ko o tan ko ɗum yeehi ya sallallahu alaihi wasallam ne wi ƴeewe e sappo battidiɗo korka ƴeewe mo e sappo battidiɗo korka non jiimo Abdullah ibn Ubay ibn Ka'b o wi kanko Abdullah ibn Abbas e hewɓe sahabaɓe mbi ko jamma battowo nogas e jeeɗiɗi jofne nogas e jeeɗiɗi korka ko nden o wi jamma o ñande hen subaka mum wonno walde badri jamma len sukaji weeti ñande hen wonde walde badri ko on jamma wonno noon ɓeɗo mbi ɓeɗo noon ko anduɓe so mbi noon ko noon woodi famide ɗum woni innano minen anzalnahu min jippini o jamma min jippini qur'ana o fi laylatul qadri e jamma laylatul qadri wama adraka mi andinani ma noon ma laylatul qadri ko wiyete laylatul qadri o wi laylatul qadri khayrun min alfi shahrin ɓuri moƴƴude rewde Allah e lebbi ujunere tanazzalul malaikatu o wi malaikaji ne jippo e on jamma won ruhu e malaika ne wiye ruhu on jippo won wiɓe ruhu ko jibrilu wiyete noon won wiɓe ala ruhu o wi malaikaji ɗi so jamma o so ngari o wi woɓɓe gardata koye drapeau ji 4 hen drapeau darne e qabri nelaɗo Allah drapeau goɗɗo o darne e baytul muqaddas drapeau goɗɗo o darne e dow suudu Kaaba drapeau goɗɗo o darne to ɗuuri Sina kala galle julɗo gorko e debbo malaikaji ɗi naatan ne calmina ɗi mbiya eheyma julɗo gorko walla eheyma julɗo debbo ɗi mbiya kisal Allah yo wone ma so wona noon yimɓe ɓeɗo ɓe o jogo limtude ɓe ngala hen jarowo sangara ala hen taƴowo enɗam ala hen ñamowo tewu mbaba guirja ala hen ɓeɗo tan woni ɓe ngala hen koddi ko pop ɓe ngara e muɗum moɓe tawi ne dari ɓe juula e mum moɓe tawi ne jooɗi ɓe juula e mum malaikaji ɗi noon gandugol kewgal mumen ala ɗo tolni o wi malaika goto tello ñande hen malaika o wiyama so wona al arsi ala ko ɓuuri mo mawnude koyɗe makko ne jeehi ha jeeɗe ɓiiru malaika o ne jogui ujunere hoore kala hen hoore ɓuuri mawnude aduna ujunere hoore kala hen hoore ɓuuri aduna mawnude kala hen hoore ene jogui ujunere yeeso kala hen yeeso ene jogui ujunere hunuko kala hen hunuko ene jogui ujunere ɗemgal kala hen ɗemgal ene subhina Allah laabi ujunere façonŋaji subhanallahi alhamdulillahi allahu akbar kala ɗemgal nandane gongal ngal so udditi hunuko makko omo subhina omo wiya allahu akbar dendagal malaika gonɗo e asamanuji jeeɗiɗi fof hirɓoto ko leydi sujjoya so wona ɗum tan annoraji jaltoje hunuko makko ɗi duppaɗe kam fof pay ko leydi subaka fof o waɗata noon ko gotol kikiɗo waɗata noon ko gotol ñande jamma laylatul qadri o telloto omo imsinano julɓe hooroɓe worɓe e julɓe hooroɓe rewɓe e leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗeɗo kunuɗe pop omo imsinano ɗumen ha fajiri seeko aɗani barañi tolno Allah wi won ruhu oɗo jibrilu fiha e oɗo jamma bi izni rabbihim e yamirore jommaɓe min kulli amrin e kala ñawore nde Allah ñawata e nden hitande ha hitande nde gasa tuggude jamma laylatul qadri ha jamma laylatul qadri mum ɓuuri kala ko jogori kewɗe o ko ɗon nden addete hankanti kees o woote budget o ko nden wotte maayo koye nden jogoɗo dañde koye nden jogoɗo wasde koye nden kala ko jogoɗa dañde e nder hitande koye nden arata ko on jamma e ɗum ana hono laamu waɗata
so tawi 30 faye arde ɓe naɓe gona koye haalde e peese budget o ministére ko ɗum jogoro o ɗum jogoro o ɗum ɗin peesete malaikaji nayyi ɗi totte jogoɗo mayde fof totte Azraïlu jogoɗo aldu fof totte Jibril ndo Mikaïlu Asrafil ɗum totte kay dara kañum jogui Allah mum firti fatte ko yamirode salamun hiya kisal oɗo jamma tubbudi o fuɗɗi hatta matla il fajiri ha fajiri seko famide wiyama noon o wi jamma o ko ɓuri hewde baraji ko ene jangge sa jangge jamma he ko ayatal kursi jamma hebbin hen janggude ayatal kursi wiyama ayatal kursi dendagal aaji fof kañum ɓuri walla amana rasulu wiyama sa juuli a juuldi hen darde wotere ayatal kursi darde wonde nde a jangi fati e amana rasulu ene wayno a hebti jamma leylatul qadri walla ida zulzilatil ardu wana wiya ene fota e feccere qur'ana surtout kafiruna ene fota e rubu qur'ana surtout qul huwallahu ene fota e tatabal qur'ana wa annaha lima quri'at lahu wana en kawrama kam qur'ana kala ko jangana ko dum tan o wi jamma he a neddo ya hebbin astaghfirullah subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim kebbina e jamma he wiide non nduwanoɗa hoore ma ko jiɗɗa nduwanoɗa e kala mo jiɗɗa gurɗo hen e mayɗo he fof nduwanoɗa ɗum cakkoɗa ko mbawɗa e on jamma ndena terɗe ma e goofi Allah o wi so tawi ko banggue dawal Allah e jamma he sa juuli geeƴe e dental a juuli subaka e dental a hefti baraji jamma le sugadi habrama kadi mo juuli futuro e geeƴe e dental ene wayno o nangi e jamma leylatul qadr gueɗal makko timmugal habrama juulɗo dental geeƴe o juuli masalan anani de o way kono heeɓi o juuli o heeɓi feccere jamma o so juuli subaka e dental o heeɓi jamma o foof o wiyama kadi so tawi jamma leylatul qadr sa wi la ilaha illa allahu alhalimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim a jangi oɗo duwaw laabi tati ene wayno a heeɓi baraji jamma leylatul qadr ganda ɗum fof ne waɗe jammatul qadri suratu lam yakun simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makka ne jippi won wiɓe ko madina bismillahi rrahmani rrahim allah wi lam yakuni alladina kafaru laataaki ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe min ahlil kitabi ko nande yahudiyankoɓe annasara en min o ko bayaniya wal mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓe laataki mun fakkina eɓe ceeri e ko ɓe gonno e dow mum hatta ta'tiyahumul bayyinatu ha are mabɓe hujjaji ɓanguɗi hujjaji peñi angare mabɓe keɓe gonno e dow mum eywa oɓe ceerani hen so wonande hujjaji ɓanguɗi ngare mabɓe holɗin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holi on rasulun nelaɗo minallahi ummarade Allah yatulumo ene dursito suhufan kayitaji muɗa haratan laɓɓinaɗi e penale fiha ene majji kutubun ñawoje bindaɗe qayyimatun ɗe ganduɗa ko pocciɗi wa ma tafarraqa alladhina sayatano ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere ɓe ceerano e gomɗinde nelaɗo Allah illa min ba'di so wona caggal ma ja'atuhumul bayyinatu ɓe are mabɓe hujjaji ɓanguɗi eɓe jamno diine so wonande nelaɗo Allah ari ɓe celi sabu hasitako wa ma umiru ɓe jamiraka to deftere mabɓe tawrete e linjina illa li abudullaha so wona yeɓe dew Allah mukhlisina lahu eɓe laɓɓinani Allah addina dewal hunafa'a eɓe pocci e diine Ibrahima e kala e diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuqimu salata ɓe ñiiɓa e julde o yutu zakara ɓe totta asakal wa zalika ñiibde julde totta asakal dinul qayyimati woni diine mo ganduɗa pocciɗo innal
الذين كفروا ستويق بين يدب من أهل الكتاب هافر يهود ينكو النصارى والمشركين إروا بجلنيت بيدو في نار جهنم كوي جيبول جهنم خالدين فيها والنأساسو بتون جلتتا أولئك هم بيدو كنم إنغوني بير بنغاندو شر البرية تندانغال تغور دي بوب بيدو بوري بوند kala ko Allah tanno kefeero dewowo jalan e kefeero catholique e kefeero chrétien Allah buri bonnu innal ladina amanu so tawi ko be ganda enen gongini Allah wa amilus salihati dutti golleji muddi ulaika beedo de hum kanyumen khairul bariyati kala ko Allah tanno beedo buri muddi jazaohum beedo jofdumen inda rabbihim to jawmen jannatu ko aljanna mo ganda adnin nyib tajri mo ena daso min tahtiha e lesmum al anharu challi sebe nati ton khalidina kebe nyawana be chasal fiha to abadan ha ala do haadi radiyallahu anhum alla welama be e ko be doftino dum wa radu anhu kambe ne be belama Allah ko Allah yubi ko ay zalika Allah weledi dum wele Allah dum don liman khashiya rabbahu wodani ko kuldo jomu dum non sa huli Allah a woppi gofi bel Allah wele ma bele dan suratu zilzila simore ne ko non de wiete bismil makkan jippi aadi de ko jeenay bismillah en ballinurima inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah allazi iza zulzilatil ardu so tawi dillinama leydi ndi darga dargol mum zilzalaha e dillugol mum wa akhrajatil ardu leydi ndi yaltini atqalaha teddeli gonnode e nder mum ko wayna kangeji e asama e yimbe ko wonno nder leydi Allah weddi leydi ndi weddima dum dow feñoyi dow wa qala al insanu nyane hen kefero jeddunodo ummitan so yi leydi ndi no wayni o wi malaha holko hebi ndi leydi Allah wi yawma idin nyane hen leydi ndi to haddisu ndu halta akhbaraha khabaruji mayru kala ko gollano e dow mayru ndu hatta yambi ko woni sababu o bi anna rabbaka aw hala sabu ko joome o wahyini yeni hal anani fil hadith tashhadu ala kulli abdin aw amatin edi seedo e maccudo edi seedo e kordo Allah bi kulli ma amala ala zahrihi kala ko neddo o golluno e dow mayri ndi halta dum yawmal qiyamati kaari wadino e amni kaari wadino e dow amni Allah wi yawma idun nyane hen yasjurun nasu yimbe be jengtat ngummo e darorgal yeso Allah be jengta ashtatan e be certi beedo nanga lawol nyamol pewa aljanna beedo nanga lawol nanol pewa jeygol ala biete ko ganje eda ala wappade ala so yimbe be certi e mobru nyaawama tan ale fokire kala nato wo jeygol bietake fatuga falata ndata ngo bedda nana o direct jeygol tout droit wayna ko tout droit ha aljanna go fof tout droit ala abaga ganjeeda ala anu ana jaaken arga dum ala yawma idhi yasduru nas astara Allah wi holko be badata non o yili yuraw bele be jiya jobdi a'malahum golleji mabbe ko neddo o golluno ko moji dobe aljanna golluno ko bor yobe jeygol Allah wi man ya'mal kala mo golli misdala fodde teddeni zarratin gabbelnin khairan to bange mojjere yarahu ma o yi jobdimu wa man ya'mal mo golli misdala fodde gabbelnin teddeni mum zarratin wori gabbelnin sharran to bange worode yarahu ma o yi jobdimu suratu wal adiyat simore de ko non de wiete makkiyatun be mbi ko makka ne jippi woni be ko madina ayde de ko sappo e go bismillahir rahmanir rahim allawi wal adiyat mi wondri pucci di ganduda ko dogoji e gol wale dabba han e cawtingol cawdi mumen fal muriyat mi wondri pucci toddoji jeygol dada han e toddugol kolce mumen e peey masalan e kaaji en yaltina peete jamma fal mughirat mi wondri pucci bamnotodi subhan e subaka ene ngara e gure e heferebe ene bamno hen Allah wi wondri dum fa atharna irti bihi e dum do dogata do irti don naga an ko wiete pundi di badi pundi fa wasat nabihi di lombi don do pundi do di lombi don jam an dental kanji puccidi innal insana gondoje de Allah wodi do de Allah wi innal insana odo neddo li rabbihi wanande joomum lakanudum ko jeddo wallahi neddo ko jeddo nemaji addo wa innahu
kanko neddo ala zalika e ko yeddata ko la shahidun ko seeda e hoore makko kanko wadi dum wa innahu kanko odo neddo li hubbil khairi yidde jam yidde jawdi la shadidun o masat o yida jam o yida jawdi o dawa afala ya alamu bele o anda kanko o neddo idha bu'thira so tawi irtama yaltinama ma fil quburi ko wone goble woni maybe jaltinama dow ummitinama o hussila fulkitama ma fi suduri ko wonno e becce to bange jeddugol elimana inna rabbahum jom mabbe bihim e mabbe yawma idin on nyalawma la khabirun Allah woni kumpitidobe fayujazihim ala kufrihim kanko woni jobobe e keferu mabbe suratul qari'ah makkiyatun ayde ko jetati bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah alqari'atu nyalawma darga sanani qari'a ko nyalawma duddowo berde kulol mal qari'atu kabise ko mawnini kul huli odo nyalawma wama adraka an muhammad mi andina ni manon mal qari'atu ko wete darga hallebi nyalawma darga o ma sifono ne la Allah tawde anda o yi ko yawma ko nyalawma yakunu nasu nyalawma mo yimbe be laati kal farashil mabsus ena bayno babbatti caraaji watakunu aljibal nyade hen kaaje de laato kale ihni ene bayno tefe al manfusi tappade no tefe tappade baytani kaaje de non tappirte ha para elite fa amma man thaqulat on mo teddi mawazinuhu pese mum ma baraji mum buri bakkatuji mum fa huwa on kam fi 'ishatin woni koy ngura radiyatin jarla wa amma man khaffat so tawi ko on mo ganduda ene hoy mawazinuhu pese mum ma bakkatuji mum buri hewde e baraji mum fa ummuhu o don hodorde mum hawiyatun ko jeygol ni wiyeteni wa ma adraka an muhammad mi andinani ma hiya holko woni ngol don narun ko jeygol hamiyatun gulgol cattugol nguleki ngol wiyete narun hami suratu takasur makkiyatun ayatu ko cete bismillahir rahmanir rahim alhaakumut takasuru woni sababu o ko basodiral min burma jawdi min burma martaba min burma akalis min burma yontede min burma besgu min burma mojjude dum don julbe ne kala dum bi kasratil amwali anil ibadati be cokliri hewde jawdi garewde Allah be cokliri garewde Allah e basodiral min burma jawdi min burma teddude min burma dum min burma dum min burma dum allawi alahakumut takasu soklini on ga daftade Allah attakasuru basodiral jawdele besmu hatta zurtumul maqabir dum don rewi on ha njuri don goble may don min buri tan ha mayda kalla guftoka an neddo sawfa ta'lamuna ma on gandu summa rati kadi kalla sawfa ta'lamuna ma on gandu kalla ko gon law ta'lamuna so on gandino ilmal yaqini gandal yanene so on gandino holko woni wattande basondiral on coklirtano wasondirde Allah wi la tarawunnal jahima mi wodi mo on ji jeygol ne wieni summa rafti kadi la tarawunnaha mo on ji ngol aynal yaqini yitere yanene summa la tusalunna mo on namde yawma izin on yalawma anin na'imi ga nemaji di Allah rokuno on mo on namde di nyade hen nema fof nema ma Allah namdo on nyade hen nema o nema mo dañoda o holko golluda e nema hen ma Allah namdi dum e bi lama goto o ari en la sallallahu alaihi wasallam o wi summa la tusaluna yawma idhin anin na'im mo on namde nyande hen nemaji di Allah rokuno on o wi minne won nema jogi kanko lama o ay tuba mo jame ala mi ala ko jogi minne ma ko namdade ne la do wi ma aha kay ala no dekki on bo jogi
o nema ka namde hedum ne jodida e lekki hende poftida bubol gol ngol don bubol ka jogodo namde ngol bele ne jodida e bubre hende a rewna Allah walla man da ko welma wutte mo bornida o tay ko wutti gittowo jangol ne bornida mon tettuda e jangol de bele a yettino Allah walla yattano Allah wutte mo bornida gittowo nguleki ne bornida Allah itan ma nguleki ma de bele a yettino Allah walla yattano Allah ndiyam bubdam londe ma jarda bele ne jardande ha domdida yettuno Allah walla yattani Allah dum fof ma namdi e gitere ma ngati a wadi fina natti ka namde set ha a ñaami ha a haari ka namde set a ɗanima a weltima ka namde set a sellano a seɓori ka namde set fof ka namde set hay hunde neɗɗo wappanta fof ka namde set nde celluɗa nde belaytina Allah ka ñawnoɗo joni noon a selli belayti Allah walla ɗum ka namde ɗum yawmal qiyamati summa la tusaluna yawma idin anine bismillahi suratu wal asri makkiyatun ɓe mbi ko makka ne jippi ɓe mbi ko madina ne jippi Allah wi bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wal asri Allah wi mi wodiri takkusan woni be wal asri Allah wi mi wodiri aduna Allah wi wal asri mi wodiri tubbude tusubar fewde takkusan mi wodiri takkusan tan won wiibe non be bi ko takkusan sabu habarama rasul sallallahu alaihi wasallam bi so neddo joodima takkusan juulani ha benni ena wayno elle a wasi jawdima a wasi besmuma besmuma fo maya halaba jawdima fo bona halaba e wasi julde takkusan foti jeeboda tan ada joodi ada wada ko welma walla mi angol ko rokkudaade ha boya ha futoro yana a juulani ene wayno kala ko newda Allah tubul nyane jibinda ha nyane boni so Allah jabino kay so Allah jabana ngari ngarta ha zero non chefti jani non kan nela Allah wino Allah wi wal asri mi wondiri takkusan innal insana neddanke la fi khusrin woni koy perte Allah wi wondiri takkusan wallahi neddo koy perte woni e julago mum illa alladhina amanu so wana ben gomdinbe Allah wa amilu salihin golli golleji moji ben kam ngala e perte kala mo wana on koy perte woni wata wasaw mbasodiri yoga mumen e yoga ene wasodira ene waso yoga mum ene wasiyo yoga mum wat ko moƴƴi fil haqiqa gonga wata wasaw ne wasiyo e mbasodira bis sabri e munyal suratul humaza deftere simore wieteno makka ne jippi won wiibe ko madina jippi bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah Allah wi waylun caangol nanata jahannama ene wiye waylu walla waylun ko way heele yo wodani li kulli humazatin kala biñowo kala neddo biñowo lubazatin ngobowo andi binji e ngobde jiida binje ko gite ngobde ko hunuko biñirde gite walla biñirde hunuko biñirde hunuko wete ngobde biñirde gite wete binje Allah wi wayli wodani o dum ene wade nyane kala neddo ne aybinir neddo hunuko ene aybinir neddo yitere neddo wirtoma tan biña walla wirtoma mbappa hunuko woni ngobde walla eden jodi do tan woda birti do yol jahodo alusi tan balani palada yo wurtan hay hunde de a birani mo non so wana a hokkani ma arba'inata wala kani ma capande nay tan bida yo wurtan wana yo wurtan o wana duwana demo ko huta demo yo wurtan ona fata ala ona faani ma kay ko mo nafa kay wana mo nafa galle banko so nafa ni mo na do nafta ko gonda awana Allah awana annabi awana yumma awana bamma so nafa ni ko bonnata fa alakhir Allah wi wayli wodani o biido ni o wayli wodani caangol nanata jahannama wodani o
waylun li kulli humazatin hay hunde de ɗum tan ko yo wurtan o nafata aya o jippi to bange wonde sababu o jippi koye Lakhnas ibnu Shurayd ɗin e goɗɗo kefere wiye Asib ibn Wa'il Sahmi e goɗɗo kefere wiye Jamil bun Mu'mar kono won ibratu bi ummi lafzi la bi khusabab wana kamɓe tan ala kala baɗɗo ko ɓe mbaɗanno ko naatiɗo ɓe naati kasi o wi oɗo aya ko sappore man yartabal muslimina kala nyohowo julɗo o aya ko sappore mum la siyamal ulama wa sulaha ha tengti non anduɓe e moƴƴuɓe walakin yuqalu huwa mukhalladun fi nnari in mata kafir oɗo so maayi ko kefer ko casnateɗo jeygol wa illa fa huwa tahta al mashiyati so jaɓi Allah so Allah welam nannamo jeygol so nannamo jeygol aljanna ko tahta al mashiyati allawi waylun li kulli humazatin heele woodani kala ɓiñowo lumazatin ŋooɓo allazi on jama'a mo ene rendina maalan jawdi mum wa addadahu limta jawdi ndi wiya ene mofta pour aduna faamide wa addadahu o limta ɗum o wi jiya neɗɗo wona aybinde yimɓe fa dalika man yuhaki nnasa fi afwahihim aqwalihim wona haaltana yimɓe konnguɗi mumen walla golle o ñemtina golle yimɓe mbaɗanno walla konnguɗi yimɓe e yeeso aybinde o kadi o ñemtina sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina neɗɗo sawtu neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina golle neɗɗo e yeeso aybinde ɗum o ñemtina konnguɗi neɗɗo e yeeso aybinde ɗum pour yimɓe ɓe jala ɓe fof naati hen Allah wi yahsabu kanko oɗo omo sikka e puydam makko anna malahu akhladahu wonde jawdi makko ndi ma sasnumo jawkal kala o jogi kal o sikara magal nafmo makal sasnumo o mayata kalla Allah wi ala gufto kan jawdi sa mofti a sikki wonko nafanma aha ngama Allah wi la yun bazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni oɗo mbimo sikara anna malahu akhladahu o wi o sikkara jawdi ndi ma yettinmo e martabaji e aduna sasde hen o wona e aduna omo wuuri hen o mayata omo maha kuɓeje omo tuto leɗɗe omo rema gese omo waɗa ko jokko ganduɗa ɗum ɗo mata o ma heddumo o mayata Allah wi la yun bazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni wa ma adraka mi andinanima an Muhammadu mal huɗamatu ko woni jeygol mi andinanima ɗum wi sa anda narullahi huɗamatu ko jeygol Allah al muqadatu ngol ganduɗa ko kuɓɓongol allatino ngol jeygol taɗɗali'u ngol ene ɓamto alal afidati e ɓerɗe wiyama ngol ɗo jeygol kangol ɓuri bonde jeydi fof nde wonno kangol mo jarra neɗɗo wedde tan ngo fayta ko ɓernde toon ɓuri musde nde wonno so tawi kala rafi jettiɗo ɓernde waran nen ɗo fama kala musal jettiɗo ɓernde heewi ko warata jeygol noon ngol ɗo jeygol noon ko ɓernde fayata ida wasala ilal fuadi mata sahibu fa hum fi hali man yamutu kono noon mayata ɓe naata jeygol koye alhaali jogorɗo mayde wonata kono mayata la yamutu fiha wala yahya Kaabu bun ibnu Kaabin Muhammad bun Kaab o wi jeygol ngol ñaamat dendangal ɓandu makko pop kanko neɗɗo o haɓeygol ngol yetto ɓernde tan neɗɗo o wonta keso pul rutto no wanoni kadi wonta jeygu wona ñamde kadi ngol jeygol ko ɗum woni sifa mum innaha jeygol ngol alayhim e kamɓe musadatun ko ngol cokangol fi umudin e bakane fi umudin e bakane mo maddadatin potaɗe bakane mawɗe hen ɓe nannete kamɓe natoɓe jeygol lima warada anhu sallllahu alayhi wa sallam
وي يبعث إليهم ملائكة بأدباغ من نار أدى مبه ملائكة دي بكاني دي كو جينغول ومسامير من نار بونتوجي جينغول أناني دي omboode jeygol e pontoje jeygol e bakane jeygol sebe nanne e bakane de fatu bagu alayhim bitil kal arbaq omboode ombe e mabbe wata suddu bitil kal masamir fengire den pontoje wata moddu bitil kal umudu den ma dos e potte hay fedra ko falantere saka hendu nata hen ton jom wonata wayan sawna arrahmana ala arshihi e yahjubuhum an rahmatihi alla wirna be ga yurmede mum wata sagala ahlul jannati bi na'imin nabe aljanna be doga sohlaaji e neemaji wala yastaghisuna ba'daha an kan gonta wi alla wallumin kanyum sonati aljanna gasi to alla dondo ne jeymum suratul fil simore ne ko non de wete makkiyatun ko makka aaje de ko joy bismillah ko inde allah arrahman ko inde allah arrahim ko inde allah alam tara bela ayyani a anda ayyani hawede kayfa fa'ala rabbuka holno joome golliri no golliri bi ashabil fili e joomiraabe nyiwa en mahmudu ko Allah wanno e mabbe ko bela ananani dum nyiwa ba jom nyiwa o weta ko abrahata o jiya ko nokku ne wiye yaman o mo jogi arme o ko arme mawdo ko kefero non o nay suudu kaaba fitande fof arabe be jahaton hajjoyde kanko no mahi église do mahi église ha mawni o wi kala mo yini ya kaaba ko barawdu wode julbe he gujjitiiɗo jamma naati to nder église to yaltoy toon haa église heewi ƴetti ko yaltoy ko taste ɓale he weeti subaka ɓe ngari toon ɓe tawi église fof ne wonti bone ene luuɓini wi dus o wi waɗata ni ko arabeɓe ɓe joom suudu kaaba en ɓe ko ɓe mbeɗɗe golle minne mi wonimami heele suudu kaaba ɗum addimi wiide noon wonele mawɗo makko ene wiye ashamatu najjashi lamɗo habs wonele mum yo neldumo ñiiwo mum mawba ba ko ba ñiiwo yiɗi helloreede suudu ndu arde ñiiwo ba ari ɓe pokkiti eɓe ngari fof lamɓe fof arabe ɓe birti ɓe kono ɗumen paloɓe e kaɓe mum ɓe pol ɗumen haɓe jetti makko woodi ɗo ɓe mbaali o wiye ɓe komboy nayi makkanaɓe e geloɗi mumen fof ɓe kombi nayi ɗi e geloɗi fof ɓe kombi ɓe gaddi pour aɗa saɗi habde wuuro a jagga jawdi mum ɓe jaggi jawdi makkanaɓe fof tanum nelaɗo Allah biyete Abdoul Mouɗalibe o ene jogui temeɗɗe ɗiɗi ngeloba ɓe nawdi hen kanko noon Abdoul Mouɗalibe o ari noon o haalani keɓɗo e makko kanko Abrahata o on ko sehil makko o yo wallumo no heɓiri geloɗi ɗi on ari wi yo arɓe jaada ɓe jaadi haɓe paandi nela sallah sallam ɗo haɓe paandi yama ɗo abrahata jooɗino koye 6 yimɓe mum ne taari ɗum so fini tan ko jogoɗo yaade no heeliya suudu ndu o soyni Abdoul Mouɗalibe ne ara o ronki jooɗaade tan ummi o dari Abdoul Mouɗalibe ne yetti heyba nelaɗo Allah woni mum tawa nelaɗo yaltini e makko kono aɗandi lati hayso gasi taw putelel ngel uura lati o yalti kono putelel ngel wukku on heddi annor cinsiji annor nelaɗo hedde makko faye makko Abrahata soynimo giddi dari o yetti Abrahata yiɗa o jooɗoto e mum e dow jaayogol mum he yiɗa kadi o jooɗo e leydi o timte mum jodde makko yiɗa o jooɗo e leydi kanko Abdoul Mouɗalibe timta e makko yiɗa kadi Abdoul Mouɗalibe jooɗoɗo e mum e diwa mum he joni o telli o jodde Abdoul Mouɗalibe o wi nantino o namdo mon ko namdi nantino o wi ko mbiɗa o wi min ñaguimo gueɗe gotel o wi hon ngel o wi geloɗam ɗi a heɓti geloɗi wuro ngo temeɗɗi ɗam ngeloba nani hen ɗum tan garani mi arnani goɗɗo o wi min noon o wi nantino o wimo min noon o haawi kam o wi hol ɗum o wi kawi o haawirimi
ko min garmi ko helde suudu wasu makko e wasu taani ko en cikkannomo o ñaagoto ko yon woppu suudu ndu kono wona gelodi ko namdoto o wi aha ko gelodi namdorman o wi gelodi ko min jeyi ɗumen suudu ndu ne jogii jeyɗo so ɗacci a heelindu sa yiye ndu wonto naajo on ɓurma doole wawma ene wawi haddema on ma haɗa o wi min bawɗo haddemi ala o wi wadde tottem gelodi o wi naw gelodi ma woni walil bayti rabbun sawfa yahfazuhu asima qawmika la abghi siwana an oɗo ɓuuri yimɓe ma ɓe ɓurma wawma wawi yimɓe ma o suudu ɗum kañum jeyi ɗum min gelloɗom cohli mi sohlan goɗɗum o wi naw gelodi ma woppitami mayru mami heldu o wondi o yo helande o hafti o fini o dayi o faye suudu ngeloba ñiiwa ba sali o fi ñiiwa ba haɓe tampi soɓe kuccini ñiiwa ba yaman ñiiwa ba doga soɓe kuccini ɓe suude no solo yaade ɓe pi hay pi pikkuji ɓe ƴetta pikkuji nanno e noppi he fof ñiiwa ba sali ɓe gande mabɓe ɓe goppi ba ɓe pokkiti ɓe faye suudu he Allah niri Samba ala daaɗe ñane mabɓe mbari ɓe haɓe laaɓi kanko Abrahata noon o hooti kono saha fof jungo taƴa saha fof noffu taƴa saha fof koyngal taƴa haw yetti Yaman wiyete o dajjiti o maayi goto heddi goto o faati Habs ene haalanoya lamɗo Habsi o min garti kono min gartidani o wi ko woni o wi ne min paandi suudu ndu colli jane amen mbari kaari o wi kaari mayi kaarin omo haalo gar ha colle waɗi ceeɗi taw e ko konɗo gelle teɓɓide hayre nde yane hoore mayde ngeri ɗum one maayi Allah wi alam yaj'al mbele o waɗani kaydahum peeje mabɓe e wiide ni yirbina kaaba fi tadlilin koye perte wa arsala alayhim Allah nele mabɓe ɗayran diwe ababila dente bi hijaratin tarmihim diwe ɗe ene beddoɓe bi hijaratin e kaaje min sijili ummorade loopal defangal fa ja'alahum diwe ɗe mbaɗiɓe ka asfin eɓe mbayno ñaayko ma a kuulin ñaayko so ñaayama no wayata ni so puccu rippe ñaayko no wayata ni noon Allah wi waɗi suratu Quraysh noon simore nde wiyete Makka ne jippi walla Madina aaje ko nayi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah li ilafi gogol Quraysiyankoɓe ilafihim gogol mabɓe rihlata shita'i ko hirdude dabbude wassayfi e ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya Sham ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya Yaman ceeɗu ɓe kirda ɓe paya Sham ni wonno ɗiɗo kirdi ɗiɗi yasta'inuna bir rihlatayni eɓe ballino ɗiɗo kirdi ɗiɗi littijarati pour njulagu beele alal muqami bi makkata pour ɓe gona e nder Makka ɓe khidmatin bayti saabu gollande suudu ndu allazi ndun suudu huwa kañum fakhruhum woni waso mabɓe ɓen noon ko wuldun nadri bunkinanata ɓeɗo eɓe mbiya ɓe jaaha ɗeɗo kirdi ɗiɗi eɓe comoyo ɓe gadda marchandise aji ɓe gadda e wuuro ngo eɓe ñaama pour ɓe mbawa rende suudu ndu kono ɓe ndewani Allah wi fal yabudu wadde yeɓe ndew rabba hadal bayti jeyɗo nduɗo suudu allazi on ad'amahum mo ganduɗa ene ñamminaɓe min ju'in sabu heeg wa amanahum ene holniɓe e konu abrahata min khawfin sabu kulol baɗanɗoɓe ni o ko o woni Allah yeɓe ndew ɗum faami ɗon de Allah en kana ɗo sadaqallahu